الرجيم نعم الذي وحرمت عليكم حرمنا ومن قد المحصنات نعم rewɓe ɓe ngannduɗaa ko resaaɓe ɓe cuwa seereede resde debbo mo resa o seeraaka ene harmi ama ɗum min annisa to baŋnge rewɓe resde rewɓe ɓe ngannduɗaa wonaa seeraaɓe ɗum mbiɗa ene harmi faami illa ma malakat aymanukum o wona ko jeyi ɗum ñaame mon ko wayno horɓe mon horɓe ɓe ngannduɗaa ko dahaaɓe so tawi a dahi korɗo addama e ma fala kum waɗɗu hunna ene dagani on jaaɓon ɗo in kana lahunna azwajum fi daril harbi hay so ɓe jogii worɓe to darul harbi badal istibra isa laftinimamaɓe ene dagui jaaɓat faami allah wi kitaballahi ande o winma kone harbi desaɗo ɓesde ɗum jaro wona korɗo de so tawi joni a yehiɗo ayna balla ɗo a dahi a addiɗo taw ko rewɓe resanoɓe a addi ɗumen ɗo e wuure he eywa a laftinimamaɓe ha andama ɓe gona deedi sa yaaɓi ɓene sella da tottuyima mbimi sa yaaɓi ɓene sella min sella yabdeɓe kam kitaballahi ɗum ɗon ko bindade onande allah alay koye moon yani ko farilla e moɗon o uhilla lakum on dangnanama seehda on dangnanama ma wara ako woni caggal zalikum ɗum moɗon andi tuggude hanki ko ñamguɗa hurrimat aleykum ummahatukum tuggude toon ha ɗo eywa ko ene harmi tan joni noon ko wona ɗum ko noon tuggude hurrimat fewde ɗo ko o wona ɗum ko on dangnanama paama ɗum woni wo uhilla lakum on dangnanama ma wara ako woni caggal zalikum ɗum mon allah dangnani on an tabtahude ɗaɓɓoto eywa e rewɓe he ɗaɓɓironɓe be amwalikum jawɗele mon teŋeji muhsinina taw ko resdirɓe gayra musafihina anani de taw kadi ɓe wona jinodiroɓe ka taw wona jinodirteɓe o resaɓe resde wona jinodirde famastamta'atum kala ko dahmirɗon kala ko dahmirɗon min bihi e mum kala ko dokkuɗon ɓe min hunna e maɓɓe on jaaɓiɓe on desiɓe on dahmiri maɓɓe kala e maɓɓe famastamta'atum bihi kala ko dahmirɗon e muɗum min hunna e maɓɓe fa aatu hunna batteɓe ujura hunna jobdiji maɓɓe ɗum woni teŋeji maɓɓe farida tan ɗum ɗon ko farilla wala junaha aleykum bakkala ala e moon noon fima taradaytum kala ko beɗodirɗon bihi e mum min badel faridati caggal masalan anani de ruɓu dinar so ruɓu dinar waɗama gasi kala ko hankkadi kalɗo e debbo ene sella ruɓu dinar no yo timmu so ruɓu dinar timmi so wima ya addu million hankkadi hakkude moɗon so wima kadi ko wima fof kadi ene sella so wima machine ñotowo so wima auto so wima biye makka kala caggal ruɓu dinar o ɓenni kala ko fawi hen hen allah wi ɗum ɗon ana min badel farida woni inna allaha lamdo allah ana o serani aliman ko ganduɗo tago makko hakkiman ñeñol wa man lam yastadi minkum kala e mon mo hattanani ɗawlan anani de banggue to banggue ngaalu ala ngaalu alñanki ha ko resirta almuhsanati rewɓe rimɓe almuminati daw julɓe ala ngaalu ko ene resira debbo julɗo debbo dimo a ala ngun ngaalu allah wi fa mimma malakat aymanukum koko jeeyi ɗum ñaami mon ndese ɗum ndeson horɓe min fatayatikum aɗa e sagataɓe mon almuminati rewɓe julɓe wallahu allah noon bi imanikum alamu ne andi bi imanikum omo andi limanagal moɗon wadde fakta fuu bi zahirihi keññite ɗe anani ko feeñi he ko wakkalu saraira ilayhi ko woni nder ko mbaɗa e juuɗe allah fa innahu la alimu allah woni ganduɗo bi tafsiriha ko seeɗo anani sabu rubba amatun tafdalul hurratu anani heewi korɗo kañum ɓuuri dimo wona wadde hoto nef resde debbo dimo korɗo eyyi so tawi aronki dañde ngaalu ko ala resira debbo dimo julɗo ƴeew korɗo julɗo ndesa sa jibini noon halfe sa jibini halfe aɗa korɗo kalfaɗo ndesta sa jibini halfe mo halfaka wona korɗo e pamaɗum allah wi ba'adukum min ba'din yoga mon e yoga antum wo hunna sawa'un fi din wana wadde onon rimɓe ɓe e kamɓe horɓe ɓe fof onon fof to banggue diine kon goto wadde fala tastanki fo min nikahin oto nefe resde fanki ho hunna ndeseɓe kamɓe ɓeɗo horɓe bi idni e yamirore ahlihinna walla ahlihinna yamirore aɗani dey
waliyaɓe mabɓe woni halifaɓe mabɓe ko aatu hunna totteɓe kamɓe tege rewhorɓe ɓe ujura hunna teŋeji mabɓe bil ma'ruf no moƴƴiri tawa ustani tawa kadi juutani muhsanatin tawa kamɓe horɓe ɓe eɓe curi gayra musafihatin ɓe gona jinoɓe taw koɓe suriɓe ɓe gona jinoɓe wala muttakhidati baɗata mbar alhamdulillah barakallah moɗati taw mbaɗa jogitiɓe أخدان سهلا بإبن جندة بنج سر الله فإذا أحسن ستيب اللسان فإن أتينا سبن قد بفاحشة بنان الله فعليهن أنا ودي بكم بهر ببه نصف فكر ما على المحسنات كودي روب رمبه rimɓe rewɓe boomi wona en jangguino boomri dimo so jini ko fiyete temedere dey korɗo ɗon hayso resama ko feccere wadde ɗo fota من العذاب تبانغ هيت من العذاب تبانغ هيت فيجلدنا 50 بيئة شفان جيبو غول ويغربنا نصف سنة أيوة مثلا بتوم بين فد فكر هيتان ويقاس عليهن العبيد ريو بي ورب بي نون هاي ورب ما بكو هين إيسته ما تشوي ورب بي بين كو نون تام ذلك رست كور تو على تنgi sa ala tan reste korɗo ɗum ɗon liman khasiyal anata wodani ko kulɗo jina sa andi sa resani a jinat nde sa korɗo kono ganduɗo sa resani korɗo jinata on so dañani tengir dimu yo jooɗo wurta e korka tan yo wone korka tanane may fo min kume mon wa an tasbiru so tawi on muñi resde ga wasde resde horɓe ɓe son mbasi resde horɓe ɓe hayrul lakum ɓuuri moƴƴande nde wonno sa resi korɗo ɓiye wonta ko jiyaɗo so ɓiye wonti jiyaɗo noon ene muusi seeɗa wasde resde korɗo ɓuuri moƴƴude wallahu lamdo allah gafuru o jafotoɗo rahimu jirmoto yuridullahu allah kay muuyi woli yubayyina lakum ha o feññinan on shariaji diine mon e maslahaji alhaaliji won wa yahdiyakum o fewna on sunana laabi allazina no ɓe min qablikum adinaɓe on ene oɗon ndewa hen wa yatuba aleykum allah jaɓana on tuba yebde ubikum an masiyatihi anani de o ruttono on ga gofol makko allah ti kuntum alayha ngol gonnoɗon e muɗum allah jaɓana on tuubu biya paatan ɗoftade mo wallahu allah noon alimun kanko woni ganduɗo on hakimun ñeñuɗo e golle mum wallahu lamɗo allah yuri ko allah ummuy ko an yatuba aleykum nde o jaɓanta on tuubu buya o yuridi alladina muuƴen noon yettabi'una ɓe enene wa ashahawati tuuƴo ton yahudiyankoɓe annasara en e majusiyankoɓe e zunnati en e fereɓe waɗoɓe pafti ɓe koye ɓen ɗon muuy ko anta milude oñoto ɗon maylan oñogol aziman mangol ɓe jiɗi ko yo on oño ga gonga mbaɗon ko harmi beele mbayonnoɓe mbayni yuridullahu allah kay muuy an yukhaffifa kono hoyfinanta ankum ga moɗon allah muuy ko newnande on ñawoje sharia ko huligal insanu neɗɗo noon tagama daifan ko looɗo la yasdu anin nisa'i wa shahawati neɗɗo tagama o wawa mujje ga rewɓe o wawa mujje ga tuyoji ya ayyuha alladina amanu he moɗon gonɗinɓe allah la ta'kulu amwalakum ora ñamodire jawɗele mon baynakum hakkuno bil badil no harmiri ora ñamodire jawɗele mon no harmiri affaire anani de e watiriyagal en funti en ñamirta to banggue riba en tettude en ɗum ɗo fof ene harmi allah hoto mbaɗen illa an takuna so wona noon so tawi jawdi ndi ñamgol ngol yani tijaratun koye juuɗa an taradin minkum taw koye weeliya ga aɗa weela omo weela a addi temedere aɗa weela kanko jeeyowo marché addi marchandise o tottima aɗa weela aha nga ka mandilani a soodi kara ɗum wona faami waɗa illa an takuna so wona noon laato anani de taw ñamgol jawdigol laati tijaratun ko juuɗa ɗum noon kam an taradin ga welodiral min koɓe moɗon aɗa weela omo weela ɗum kam wona dagui ñamodirino ɗum wala taqtulu anfusakum oto mbare pittali mon birtikabi ma yuaddi ila hilakiha saabu waɗɗitinade ko ene yettinma fewde halfude fittanuma ayyan kara fi dunya wal akhirah wadde ko harmi mbareɗa e aduna walla mbaɗa ko harmi ma ya nata jeygol oto mbaɗe ɗum hande sa tetti jawdi ñanande aɗa wawi waɗede sa wujji jawdi ñanande aɗa wawi waɗede sa jampima jawdi ñanande sa tawi a woni dagoto a yeehi leyɗele a waɗi triyagal a heeɓi million ngaji temedere walla temedde ɗiɗi million jomum yiyani haajum so ari wawi pellidem ɗum wala taqtulu anfusakum eɗen mbaɗe pittade
ƴettude fittaade wurtum kene wara inna allaha no lamɗo allah kana o laatima bikoɓe mon rahiman ko jumotoɗo sabu hadde mo ɗum o haɗi on ɗum wa man yafa'al zalika kala mo golli ko haɗa udwanan e yewtide ko dagui fewde ko harmi o zulman e toñde fa sawfa nuslihi allah wima min nanno فسوف نصليه من نارا جيبل أسمتون وكان ذلك لاتيم دب على الله الله يسير النبي إن تجتنبوا ستوي أنقل إتيم كبائر مولي ما تنهون عنه فقال الغامود ووين أنا نديكو غندا إني أدى إما حلقاد أي كالقتل والزنا وين ورد هوري ولا جناء ولا وجود هيب تيمد جيدي على أدني الله يسو أنقل بيدي بكتوجي مولي نكفر عنكم من كفرنا سيئاتكم بنندي جمونون وندخلكم منا نون ايوا انني دي مدخلا ناتر دي كريما نغاندا كو تدونو هنا الجنه ولا تتمنوا فتنغود دي ما فضل الله به فالله برني e mudum بعدكم يغمون الى على بعدنا يغ ستوي wonko Allah rokki goddo hokkanima oto wattu hen haqqille ma to wattu hen haqqille ma sa watti hen haqqille ma tan gonta ko hasit woy sa yo ko kaari dañiro dum den dum wona dum non ko hasdagal adda Allah yo badeno tamanni o wen sababu aya o jippade ko ummu salamata kanko joom suudu nelaɗo allah o wi hanino kawnuha min ar-rijali hanino taw ko koye worɓe o jeeya wa zalika woni sababu wiide mo noon noon li anna allaha sabu allah faddala ar-rijala allah ɓurni worɓe ala nisa e dow rewɓe bi umurin wone gueɗe ɗe allah ɓurni gorko e dow debbo o wi min ha ene gueɗe ɗe allah ɓurni debbo e gorko e dow debbo al jihadu debbo farlaka e mum fellode والجمعة دب فرلا كم جورة الجمعة والزيادة في الميراث دب كذي غرق كذي بود دب ميراث تبانين دون وغير ذلك وتمني سأندك وتتمني التعلق بحصول أمر في المستقبل ويد يو على رقم أمضو إيه جوابه يا رقم وتتمني كذا تلهف كهود بينود شنو لا أهب يدوي تسلف بحصول أمر في الماضي فإن تعلق بانتقال مال غيره له أو لغيره مع زواله عنه فهو حسد مذموم o wi so tawi haqqille ma woni ko ganduɗa ko goɗɗo joguino yo iwi e juuɗe makko arta e juuɗe makko walla ala ko goɗɗo o joguino ko yo iwi e juuɗe makko hayso artani e juuɗe ma yo iwi juuɗe makko no fata goɗɗo oto wone makko tan koy ɗum ko hasidaga ɗum kam waɗaka barke ɗum waɗaka barke ɗum woni noon allah wi am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadlihi oɗon kaasiɗo yimɓe ko allah rokki ɗumen o fi zalika koye ɗum ɗon qala ibnu hambal ahmad ibnu hambal omo yima ɗum o wi ala kulli man batali hasidan a tadri ala man asa'ata al araba o wi an balɗo an haasidomi aɗa andi mo bonɗa neti ko wi ala jawabu mum ko ala min ganda asa'ata alallahi fi fiilihi bonɗa nedi koye allah e golle mum allah itti huude hokki goɗɗo mbiɗa woy sayo bonɗa nedi koye allah ka annaka lam tarda lima wahab e le a welaka ko Allah rokkibi ko fakana jazauka o wi ɓuri wonde jobdima an kanduɗa ko an khassani ko Allah hertinami e ko rokkibi ko wasadda alayka ɗarigal ɗarabi Allah udda e ma dendagal laabi ɗaɓɓale fof mbasa dañde Allah rokkibi ko rokkibi ko an keddoɗa e basal woni hasidagal وإن تعلق بمثل ما بقى بمثل ما لغيره ما بقى نعمته فإن كان تقوى أو أصلاحا وإنفاق مال في الخير وهو مندوب فتوينا وانكو الله ركي حافظ الحافظ دني ريني قرآن النبي الله باي من ريني قرآن توا حافظ كيو هدو قرآن kare min yo Allah rokkam hono ɗum walla ala haafat dañi million ngaji min yo Allah rokkam million ngaji onon Allah rokkiri haafat ni taw million ngaji ine keddo juuɗe haafat walla haafat huuli Allah min yo Allah waɗam no waɗi haafat ni min mboɗo huuɗo Allah walla haafat ko moƴƴo yo Allah waɗam moƴƴo no waɗi haafat ni walla haafat no jogii jawdi o moƴƴo weleede Allah min yo Allah rokkam jawdi mboɗo waɗa weleede Allah ɗum ɗon o wi man dubon ɗum ne yiɗa ɗum moƴƴi ɗum tawi ko ɗum kay basi am faaɓe ni tawi ko ɗum ene moƴƴi haamay woni konngol nela sallah sallam o wi la hasana illa fi ithnaini o yiha asdagal so tawi aɗa waɗa oto waɗ ɗum so wona e geɗe ɗiɗi rajulun atahu llahu malan fa sallado ala halakatihi fil khayri o wi gorko Allah rokkamo jawdi
Allah wurtamo e halkude jawdi ndi e moƴƴere wa rajulun gorko atahu llahu lhikmata Allah rokkamo gandal fa huwa yaqdi biha omo ñaawira gandal ngal wa ya'lamuha wa yu'allimuha annasa omo jangina ɗum yimɓeɓe anne mbiya Allah hokke ɗum wa amma in kanata mannil mala li mujarradil ghina fa huwa jaizun so tawi noon wona pour yo dañ e ko moƴƴere tawi ko jiɗɗata ko ya dañ anne gandu tan ho dañiri ni ɗum kam ene dagui kam par ce que ala e ɗum ala kono yo Allah itta juuɗe makko ɗum ko haasdagal yeke Allah wi lir rijali ene woodani worɓe nasibun gueɗal min maktasabu koɓe paggiti to banggue moƴƴere e jihaadi walin nisa'i ene woodani rewɓene min maktasabna kala ko paggiti to banggue dewal Allah kañum ene ma dokke ɗum ha timma hay goto hen woppetake eyyi goto hen foof kala ko waɗi e moƴƴere ma yoɓe ha timma faami lima fi lhadithi rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu lmar'ata an tasjuda li zawjiha so tawi mi yamiranoma yomi yamir neɗɗo yo sujjan neɗɗo mami yamiranno debbo yo sujjan gorko ko fil hadithi ida bata arrajulu ghadbanan ala zawjatihi so tawi gorko waali jamma ha weeti ene tikkani joom suudu mum batatil malaikatu tal anuha ila sabahi malaikaji mbalata hudde debbo o ha Allah findina subaka so gorko waali tikkande debbo mum e jamma ha weeti malaikaji mbala huddemo kanko debbo ha weeta ene moƴƴi wasalullah Allah wi hoto kaasiruɗe ñaagoɗe Allah tan min fadlihi e ɓuural mum kala ko kato jiɗɗo ñaagoɗe Allah rokka on ma so wonde haasideji inna allaha Allah kay kana serani bi kulli shay'in kala huuɗe aliman ko ganduɗo wali kullin ene woodani gorko ene woodani debbo goto hen fof ja'alna min mbaɗani mawaliya gueɗal mimma tarakal walidani ko woppi ɗum yumma e baaba wal aqrabuna e bandiraɓe goo foof ene jogui hen gueɗal to banggue ndon walladina e ɓen ɓe ganduɗa aqadat aymanukum ene fiɓodiri ñaame moɗon onon julɓe ɓe e mumen oɗon fiɓodiri ko wayno madina naɓe nde makka naɓe ɓe peri tawi e madina ɓe gaadodiri goto mabɓe fof aadodiri e goɗɗo on somi maayi aɗa ronami madina najo wiya noon makka najo wiya somi maayi min aɗa ronami madina najo wiya gallam en peccat jawdam en peccat en gaadodiri Allah wi joni fa atuhum totteɓe nasibahum gueɗal mabɓe to banggue miras holɗum woni sudus totteɓe sudus ko ɗum ɓe jogui inna allaha no lamɗo Allah noon kana serani ala kulli shay'in kala hunde yo hunde sahidan ko ƴellitiɗo hen wa minhu haalukum alhaali mon o Allah ne ƴelliti hen Allah wi ɓeɗon donnata mum ko sudus ɓe gadodirɗon oɗon piɓodiri e mumen goto hen fof so goɗɗo on mayina ron ɗum taw on jiidani Allah wi ko sudus ɓe tottete ɗum noon ko ayatul miras hade tellade nde mira telli ha ganda Allah wi ala ko jiidiɓe tan donnodirta mo jiidani ronodirtaka woni ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd arrijalu worɓe noon qawwamuna dokkama sembeji ala nisa'i e dow rewɓe de Allah de ene rokki gorko e dow debbo sembe wiyeede gorko e debbo poti kay ɗum wawa wonde e aduna wonta won ha darga daro kal ɗum fof feni Allah fenni ɗum feni Allah fenni yummum piiɗo debbo e gorko poti feni Allah fenni yummum ko woni sababu aya o jippade gorko ne wiya Saadu bnu Rabia ko ahadu nuqaba il ansari ko goto e délégué ji Madina naɓe nasazat zawjatuhu joom suudu makko suutinoma wasmuha inde debbo o Habibatu bintu Zeydin ko ni debbo o wiyete debbo makko suuti fa laɗɗama ha o fii ɗum hello dogi yehi haaltonoye bamum fanɗalaga biha abuha bam makko yaade makko ila nabiyi sallllahu alayhi wa sallam babiraɗo yaade makko to nelaɗo Allah
wa qala lahu babiraɗo o wimo o de kad laɗama karimati ene wayno o fii eywa joom ɓiyam o o fii ɓiyam o fa qala annabiy nelaɗo wiini taktassa min zawjiha jaade o yoftoyo hello ngo jehe o yoftoyo kanko oɗo Saad ibnu Rabi yaade makko fa zahabat ma'a abiha o yaade joom galle ba makko hawa yetti Saad ibnu Rabi'a pour o fiya ɗum hello fa qala lahu alayhi salatu wassalam nelaɗo Allah hawre wahyu tellima Allah wi nelaɗo wodimo neli wi mbiya yo gartu ɓe garti irji'u inna jibrila atani jibrilu are aw waqara al ayata o jangi aya o arrijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd thumma qala aradna amran o wi minen de min jiɗino wadde alhaali wa arada Allahu amran Allah kadi yiɗi wadde alhaali wa ma aradahu Allahu khayrun ko Allah muuyi ko ɗum woni ko moƴƴi e wadde Allah noon wi ala joftago ala hakkude gorko e debbo arrijalu qawwamuna ala nisa'i Allah de wi worɓe de dokkama sembeji e dow rewɓe aha holko woni sababu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd sabu ko Allah ɓurni yoga mabɓe e dow yoga aha andi Allah ɓurnimo gorko e dow debbo to bange gandal Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange haqqille Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange ko wiyete wilaya to bange masala ani de kumal en kañum wonata Allah ɓurni gorko e dow debbo to bange almamagal e ko wona ɗo wa gayru zalika wo bima anfaqu e sabu ko kamɓe worɓe ɓe keɓe nafgi rewɓe ɓe min amwalihiɓe jawɗele mabɓe wona an resata debbo aɗa waɗa dépasse aɗa waɗa ɗum dépasse aɗa resa aɗa ñammina aɗa yarna aɗa holna aɗa holtina I aɗa waɗa teŋe I on so tawi wi onon poti kadi ɗum hawnoto Allah wi fassalihatu moƴƴuɓe rewɓe ɓe noon ɓen qaanitatun ko ɗoftiɓe worɓe men ɓen mbiyete moƴƴuɓe ɓe sa nani debbo moƴƴo ko ɗoftiɗo gorko hafidatun lil ghaibi renanoɓe worɓe men e birnal ndena farjiji mumen e ko wona ɗum bima hafidallahu ko Allah reniɓe hayso awsa alayhinna al azwaju ko worɓe mabɓe mbasi yiɓe ko ɓe golla ɗum wallati ɓen rewɓe noon takhafuna andi en jangi en mbi debbo kam e gorko potata ha bada wa alam anna ba'da ar-rijali afdalu min jinsi an-nisa'i wone worɓe kam ɓuri rewɓe fof firtata noon anna ba'da afradi an-nisa'i afdalu min ba'di afradi ar-rijal firtata noon wone rewɓe kadi ɓuri kadi wone worɓe ko wayno Maryama bintu Imran en Fatimatu Zahra'u en Khadijatu bintu Khuwaylid en Aishatu bintu masalan Abi Bakri en ɓeɗo wone worɓe kam kamɓe ɓuri ɗumen ba ɓurde worɓe fof noon kono worɓe kam ɓuri dendagal rewɓe wona rewɓe noon woni hen ɓe ɓuri wone worɓe kam ɓeɗo rewɓe ɓuri ɗumen Allah wi wallati ɓen rewɓe takhafuna ɓe ganduɗa oɗon kulinu suusa hunna cuutogol mumen a faami oɗo debbo yiɗi tan ko waada ko mbiɗa ɗum suuto ɗum dartata o wanma cokkas beele waada ko mbaɗɗa ɗum dañana yaari ene yiɗi yaade hol ɗum o feññini maaleji mum sa haalde makko o noddatako sa noddimo o noddata sa haalde makko o jabotako sa wimo waɗanam ɗum o waɗata sa wimo jooɗo o jottako ko ɗo wela o yahata ko nde o wela o artata an kandi o yiɗi ko mbaɗan wonko yi an ka miskino Allah o yi Faransa najo walla Amérique najo omo yiɗi mbaɗa fedde feere diwɗude mbete omo yahato Allah wi so on jiiɓer rewɓe fa izuhunna mbaajo ɗeɓe kulɓineɓe ko Allah wi hen so tawi o jaɓani wahjuruhunna kiiɗo ɗeɓe to fil madaji'i to banggue lelɗe so on jooɗima e diwa on lelodima an tello leydi so tellima an ngabbu so haaldema hoto jaaboma annene deƴƴa so sawima aron kiyo naf awajima aron kiyo naf mbiyama wotte hul Allah rento lette Allah gorko e ede jogi haqqe debbo de gandade ɗum ɗo moƴƴani de ko mbatta ko moƴƴani de hankadi kalanama sa ronki aronki wadribuhunna hankanti piyeɓe piggal ngal helata ƴiye noon ay binta nguru anani
o wi anna al hijrata waddarba la yasuuqu fi'luhuma illa idha tahaqqaqa an-nusuza o wi fiide nde e woppude lelde nde dagotta ko gorko waddi ɗum so wona kanko gina oɗo hankandi gonko ɗum dartata a faami o yuraduna fi darbi zannul ifadati sa tawi sa nani aɗa fiya ko sa fi tawani aɗa sikkere nafa wa amma al wa'du kam fala yustaradu fihi tahaqqaqu nusuza o wi kam waasu kam saha sa fof waajamo tan o kam hayso suutaki o kam hayso suutaki a faami fa in ada'anakum so tawi on mbajimama ɓe ɗoftima on fala tabghu hoto ɗaɓɓe alayhinna e maɓɓe sabila lawol fewde fiidemo sa wajimamo jaaɓi annene hoto wi tan aɗa fiyamo e mere yidde fiidemo tan hoto waɗɗum hoto waɗɗum anani fal madlubu anani de Allah wi ndentude onon ne so tawi on tooñiɓe hada Allah leptude on fal madlubu an tastawsu bihinna khayran ɗaɓɓa ko yon mbasiyoɓe ko moƴƴi bima fil hadisi istawsu bin nisa'i khayran elan Allah wi mbasiyoɗe rewɓe ko moƴƴi fa innal mar'ata khuliqat min dal'in nde wonno ko debbo eywa taga koye wirgo gorko wa inna awaja ma fi dal'i a'lahu ɓuri woñade e wirgo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe ɓuri oñade e wirgo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe ko hen noon debbo taga ala sago oño wadde wasiyomo ɗum addani debbo oñade sa yi debbo no oñi tan ko ɗum fa in zahabat bi taqimuhu o wi fa in zahabat taqimuhu ko anani so tawi a yeehi taqimuhu kasaratu o wi sa wi aɗa ɓucca hela wo in taraktahu lam yazal awaja sa woppi kadi serata kadi koko oñi tan sa wi aɗa ɓucca hela e sa woppi kadi tan ɓeydo oñade wadde fastawsu bin nisa'i khayran mbaseɗe rewɓe ko moƴƴi mbaseɗeɓe ko moƴƴita a faami inna allaha no lamɗo Allah kana serani aliyan ko towɗo kabiran mawɗo wo in khiftum so on gandi shiqaqa luural baynihima hakkude gorko e debbo hakkude debbo e gorko mum onon bandiraɓe ɓe an bamum gorko o e an bamum debbo o on paami hakkude gorko o e debbo o waɗi coow seeɗa on ko woni ɗon oɗon paami ɗum Allah wi faba asu nele hakaman nunɗuɗo gorko min ahlihi to banggue koreji gorko o wo hakaman nunɗuɗo gorko min ahliha e koreji banggue debbo o eywa masalan gorko to banggue koreji debbo o e gorko to banggue koreji gorko o nele toon ɓen ƴeewa seɓe jeehi eywa kala e mabɓe ɓe kumpito alhaali ono way seɓe tawi ko gorko o tooñi ɓe mbaajo gorko o yo artu e debbo o hoto tooñ debbo o so tawi ko debbo o tooñi ɓe mbaajo debbo o yo artu e gorko o hoto tooñ gorko o so tawi kadi ɓe paami ɗeɗo hankkadi hay so gondine koko wonata histoire tan koko waɗa histoire ɓe ceerno ɓe masala ɗum woni Allah wi in yurida kamɓe ñawoɓe ɓe seɓe muuyi islahan moƴƴinde bisimillahi yuwaffiqillahu Allah hawridina baynahuma hakkude maɓɓe hakkude gorko o e debbo o inna allaha no lamɗo Allah an o serani noon aliman ko ganduɗo kala hunde kabiran kumpitiɗo nder no humpitori bowal mbaɗɗen waaleykum salam wa abudullaha gottiɗine Allah wala tushriku bihi shay'an hoto ndendine Allah hay huude ko wana Allah wa bil walidayni moƴƴene jinnaɓe mon ihsanan e moƴƴingol newana ɗe jinnaɓe mon kiggana ɗeɓe moƴƴaneɓe wa bizil qurba jomiraɓe mallodal bandiraɓe mon ɓenne moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal yatama alyatimeɓe moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal masakini miskineɓe moƴƴane ɗumen ɗiggane ɗumen wal jaari zil qurba koddiɗo mo jiiduɗa to banggue asko mo jiiduɗa to banggue asko onon kadi koddi on moƴƴan ɗum mo jiiduɗa mo kodduɗa on jiidari kono onon koddi onne kadi moƴƴan fof ko jaari zil qurba wiyete wal jaari e koddiɗo al junubi koddiɗo goɗɗuɗo onon koddi kono on jiidani a faami onon koddi kono on jiidani walla oɗon jiidi kono on koddani ɓe kadi moƴƴane ɗumen wassahibi gondiɗo bil janbi to banggue mo ɗannottoɗa walla mo ndenduɗa meccal walla sanɗa mo kodduɗa e suudu moƴƴan wassahibi bil janbi o onon gonde e suudu woturu
wabni sabili ɓi laawol taƴƴo ene ɗanno onon ɗannoto walla o ari ɗo aɗa jogi moƴƴanmo wa ma malakat aymanukum noonne ko jeyi ɗum ñaame mon horɗe mon ɓe kalfuɗon maccuɓe mon ɓe kalfuɗon moƴƴane ɗum inna allaha lamɗo allah noon la yuhibbu o yiiɗa man kana o laatiɗo muhtalan ko mawnikiniɗo fakuran basatoɗo yimɓe ko rokka allah yiiɗa o Allah yiɗa mawnikiniɗo Allah yiɗa basatoɗo Allah yiɗa ɗe ala mawnikinare noon waɗi ko kati gori wona mawnikinare fof moƴƴani ala won mawnikinare ne moƴƴi nelaɗo Allah wi attakabburu alal mutakabbirina ibadatun mawnikinade e mawnikiniɗo ɗum ko dewal Allah ceerno mat barka heeɗo wi takabburun tawadu tazallulu awsaduha mahmudatun yafulu koye finade e yankinade e mawnikinade hoto ɓurtuta kala hen ko ɓurti moƴƴani awsaduha mahmudatun hakkidade ɓuuri yettede kala hen ko hakkidi ɓuuri hoto mawnikino ha ɓurta kono hoto yankino kadi ha ɓurta won hakkude tan sa yi tan ɗaɗa fa aɗa montoya seeɗa montoya sa yiɗa telloɗa so sa tellima ha leydi a yiyat kaɗa monta donka sa gabbi ha dow yiiɗa tellade donka ɗum no won hakkude tan awsaduha mahmudatun de oto ɓurtude a faami de Allah wi alladina no ɓen yabhaluna ɓene ɗawa ko waɗɗi e dow men wa ya'muruna an-nasa ene jamira yimɓe bil bukle e ɗawgol wa yaktumuna ene cuuɗa ma atahumullah ko Allah rokki ɗumen min fadlihi to banggue ɓural mum Allah rokkuma gandal cuuɗa Allah rokkuma jawdi ɗawa hono yahudiyankoɓe Allah rokkiɓe gandal e sifaji nelaɗo Allah ɓe cuuɗi ɓe caali haalde yimɓe walla naña jawdi calɗa askude Allah wi ɓeɗon kam wa a'tadna lil kafirin min podani yedduɓe ɗeɗo gueɗe min podni men azaba lefte muhinan koynoje alladina no ɓen yumfiquna ɓe ganduɗa ene nafqa jawɗele mumen woni yumfiquna amawalahum ɓe ene nafqa jawɗele mumen kono nafqirta ko ri'a annasi yeeguinade yimɓe ene kolla yimɓe wonde nana mbaɗa wala yu'minuna billahi taw gonɗinani Allah wal yawmil akhir gonɗinani ñalawma cakkitiɗo hono naafiqeɓe e makkanaɓe Allah wi ɓen ɗon de ko ɓen woni ɓe Allah fodani lette musɗe ko woni wallazina ko wawul adfi wallazina e ɓen kadi yumfiquna ɓe ene nafga amawalahum jawɗele mon ri'a annasi saabu yeguinade yimɓe wala yu'minuna taw gonɗinta billahi Allah wal yawmil akhir gonɗinani ñalawma cakkitiɗo ɓen ɗon de comme ko Allah fodani lette koynoje wa man yakuna shaytanu lahu qarinan kala mo seyɗani wonani cindodiɗo ene golla yamirore seyɗani kono no ɓeɗo huuɗaɓe mbaɗata ni fa sa bonide gari nan cindodiɗo tawde ko seyɗani Allah wi wa ma za alayhim holko waɗata ɓe holko heɓata ɓe holko wonata e dow mabɓe law amanu billahi sanno ɓe gonɗinino Allah wal yawmil akhir ɓe gonɗini ñalawma cakkitiɗo wa anfaqu sanno ɓe nafqino mimma razaqahumullahu ko Allah arziguiniɓe holko Allah waɗata ɓe holko Allah waɗata ɓe sa gonɗini Allah a gonɗini nelaɗo Allah a gonɗini ñalawma cakkitiɗo ko totteɗa ko a aski holko Allah waɗanma Allah wattama haydara ko innama dararu fima hum alayhi sa nani lorkay koɓe goni dow mum ko kana Allahu seerani Allah noon bihime mabɓe aliman Allah ko ganduɗo fayi jasihim bima amilu Allah woni jowoɓe koɓe gollata inna allaha lamɗo Allah noon la yazlimu ahadan Allah toñata hay goto mithqala fodde teddedi zarratin gabbil nende fodde ɗum Allah toñatama sa golli ko moƴƴi ustata sa golli ko boni ɓeydata koko mbaɗɗa ko tan wo in taku so tawi ko golluɗa ko hewde nde e famɗude nde woni hasanatan moƴƴel yuda ifha Allah sowo moƴƴel ngel tuggude sappo ha temedde jeeɗiɗi sa waɗi moƴƴere wotere Allah yomma sappo tugguɗon ha temedde jeeɗiɗi o yuuti min ladunhu o totte ummorade Allah jobdidi woni ko sowa ko ajaran jobdi aziman mawni ni ganda hay goto wawide ko ɗo haaɗi fa kayfa hol alhaali kefero ida jiina so tawi min gaddoyi ñande yawmal qiyamati ɗum ko ihbarul waqi'i Allah haalani koko jogoɗo aroyde wona joni ɗum kam suwa wadde taw Allah wi so tawi ɗum waɗi min kulli ummatin so min gaddi e kala leñol bi sahidini seede mo ene seedo e mumen
annabi nelanoɗo e mumen yawmal qiyamati daro ene setto e leñol goɗɗon leñol annene an nelaɗo Allah wo jiina bika min gadduma annene ala haula e dow ɓeɗo makkanaɓe ñande hen sahidan gona seede Allah so on ñalawma dawi yawma izin on ñalawma he yawaddu alladhina kafaru hefere ɓe jiiɗa dey wo asawwur rasula wofannoɓe nela ɓe jiiɗa dey holko ɓe jiiɓata law tasawwa bihimul ardu hani no leydi ndi tan foti e mabɓe rip tan ɓe natton tan leydi arta tan ɓe gonira noon ɓe mbasanade jeygol ɓe mbasanade aljan tan ɓe gonira noon law tasawwa bihimul ardu ya leydi ɗi ñande hen kumtu turaban de ananat ɗum de ñande hen mbima ananat ɗum de so ɗum kewi ya leydi kumtu turaban nane Allah wi ñande hen wala yaktumuna Allah ɓe cuuɗanta Allah hadisan yewtere keɓe golluno ala go fo haaltatta ɗum mbannomi ni mbaɗirnomi nde mbaɗmi nde ko ni mbanomi a haaltat de wulde ala ya ayyuha alladina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah la taqrabu salata hoto ɓalloɗe julde bi ma'ana hoto juule wa antum sukara taw oɗon mandili dagaki ɗum harmuno nden hoto juule taw oɗon mandili ruwiya an ali ibn abi talib gorko goto ne wiye noon o wi sana alana ibnu awfin ta'aman wi abdurrahman ibnu awfi ko wi o meeɗino gollande min ñamde o waɗi invitation fa da'ana on ɓe noddi min fa akalna min ñaami tew hamin kaari wa asqana khamran o yarni min sangara hamin mandili qabla an tuhrima al khamru ko adinde sangara har min te fa ukhidat minna on saha goto en fof gandi nanga woni mandili tan minen fof min mbi tat on saha wa hadarati salatu waktu yon futuro fa qaddamuni ɓe gardini mbiyom julnuɓe fa qaratu gonme janngude qul ya ayyuhal kafiruna abudu ma ta'buduna wa nahnu na'budu ma ta'budun an kanti min fof tan yalti haalaji an kan taw jomum mandili han kadi ala haqqille Allah jippini noon aya o harmini ɗum e saha julde so julde ɓenni so jiiɗi mandile baasi ala Allah wi la taqrabu salata oto ɓalloɗe julde wa antum sukara taw oɗon mandili hatta ta'lamu ha gandon ma taquluna ko kaaloy toon ha gandon ko kaaloy toon so tawi oɗon juula gandon ko poɗɗon haalde ha ɗifton tan wala junuban oto juule oɗon gonde janaba de ene harmi oto juule oɗon gonde janaba illa abiri sabilin so wana mo ganduɗa ko taƴƴo lawol ene ɗanno dañani ndiyam aha ɗum kam alay sago juula wala wadde hoɗon juule hatta tagtasilu ha looto ɗon so on lootimo on gayri son jiiɗi juulon ɗanniɗo noon on kam ñawore mum ma oroy mo haalan ɗanniɗo no waɗata Allah wi wa in kuntum marda so tawi noon aɗa wonde janaba a sellani sa memi ndiyam a dañal lor walla ɓeydat rafi o walla lelna ɗum sellude aw ala safarin walla janaba o daña ɗon daña koye ɗanngal aɗa wonde janaba walla aɗa tayra a wondane salliki aw jaa ahadun walla ara goto minkum e mon minal ghaidi ko wiyete kuudi ko goto e mon yaltoya a dañani ndiyam aw lamastumun nisaa walla on memodira rewɓe on dañani ndiyam woni falam tajidu ma an taw on dañani ndiyam ko ɗon lootoro caggal yiiɗade ha tampi dañani walla caggal rafi Allah wi so on dañani fata yammamu paandi to ɗe sa'idan leydi ɓayi bandi ganduɗa ko lamdi tamoɗe mana tamoɗe piye hen e leydi he laabi ɗiɗi juuɗe mon a jangguino ɗum no shari no waɗirta no Allah wi son piyi famsahu maskire bi wujuhikum jeese mon wa aydikum maskire ɗum juuɗe mon ha etto foloŋaji inna allaha no lamdo Allah kana o serani afuwan o momtowo bakkatuji gafuran kafro alam tara beela ayyani ila allazina fewde ɓen utu rokkanoɓe nasiban gueɗal minal kitabi to banggue gandal to banggue gandal ɓe dokka gueɗal to banggue gandal ƴew gorom yastaruna dalalata eɓe gostito gandal ngal majjere ɓe itta peewal ko gandal fonno fewnude ko ɓe mbatta ɗum majjere ɓe majje o yuriduna ɓe muuyi hen anta dillu sabila beele oɗon goofa
laawol oɗon julɓe ɓe litakunu mihlahum beele mbayonna ɓe mbayni wallahu allah noon a'lamu kanko woni ganduɗo bi a'da'ikum anƴe mon fa yukhbirukum bihim o haalan on hal kamɓe fattani li taji tani buhum beele goɗɗito ɗon allah ne andi anƴe mon haalan on ndento ɗon wa kafa billahi yoni allah waliyan denowo wonande on wa kafa billahi yoni allah nasiran kaɗowo leb kaɗowo wonande on peeje maɓɓe min alladina ene ɓen kadi haadu ɓe ganduɗa ko yahudiyankoɓe yuharrifuna ene mbaylita alkalima konguɗi ɗi allah jippinno e tawreta hono no nelaɗo allah siforino ɗin konguɗi gonɗi e tawreta wonde nelaɗo allah ko danejo ene jilli boɗowol seeɗa wonde nelaɗo allah wona jool ha ɓurti anani dey wonde nelaɗo allah wona daɓɓo ha ɓurti ɓe mbayliti ɗum wone tawreta wone tawreta ko nelaɗo allah ko danejo tal jilluɗo boɗowol no comme sokkola o ran wani tal o wajjani coy no sokkola ni no nelaɗo allah way o wona jool ha ɓurti o wona daɓɓel dugulel ɓe mbayliti ɓe mbi nelaɗo allah ko ɓalejo korum ɓe mbayliti ɓe mbi nelaɗo allah ko jooliyal ɓe mbayliti ɓe mbi allah wino nelaɗo allah wona jiɗɗo laamu ɓe mbayliti ɓe mbi ko jiɗɗo laamu fof ɓe mbayliti fof ɓe mbayliti ene deftere maɓɓe kadi ene ko wone defte maɓɓe ene ko winda to defte maɓɓe ene toon wonde kala lundiɗo nelaɗo allah hullida finnaari ko caseteɗo jeygol fa gayyaruhu ɓe mbayli ɗum mbi lan tamassana annaru illa 40 yawman ɓe mbayli ɗum ɓe mbilɗi toon goɗɗum ɓe mbi jeygol mi meta en so wona balɗe 4 ɗe ndewno ɗen ngaari ɗe ɓe tanira men ndewno ngaari ɗum fof kamɓe mbayli ɗum fof kamɓe mbaɗi ɗum e deftere maɓɓe nana e biblo ha joni ɓe mbatti ɗum fof ɓe mbayli ɗum woni yuharrifuna alkalima an mawadi'ihi ga nokkuji ɗo wallinano wa yaquluna eɓe mbiya nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam so yamiriɓe hunde ɓe mbiya sami'na min nani ko kalɗa ko asayna kono min goofi masalan yamirore ma wasma'a nannu gayra musma'in a wona naneteɗo ko haaɗi ayiɗi nannu kono nanetaki wara'ina ɓe mbiya kadi nelaɗo allah nanam nofo gayna ko amen kadi wa qad nuhiya an khidabihi biha ɓe kaɗanoma noddirdemo noon nde wonno ɗum moy kono haala jennor ni holko ɓe mbaɗirta noon layyan on jeebi alsinatim ɗemɗe maɓɓe waɗa anan e toƴƴude fi diine e yuude diine ɗum tan ɓe mbaɗirta noon allah wi walaw annahum sanno kamɓe ɗaaluɓe mbino sami'ina min nani wa aɗa ana min ɗoftima wasma'a nannu tan wanzurna ndar min lakana hayran lahum ɗum ɓurno moƴƴande ɓe a ra'ina way kono gayna ko amen tan ko bonnude ɓe piɗi noon ko ra'ina ko ndar min kono ɗum ko haala maɓɓe kono ko moƴƴani ko ayiba wa aqwamu wa ɓuri nunɗude walakin ko woni la'anahumullahu allah dey huɗiɓe bi kufrihim saabu jeddugol mabɓe fala yu'minuna ɓe gonɗinta illa qalilan so wona seeɗa e mabɓe koyen abdoullahi ibn salamin ɓe wondiɓe mum ya ayyuha alladina utul kitaba he moɗon yahudiyankoɓe rokkaɓe deftere son mbawi aminu gonɗine bima nazzalna komin jippini e qur'ana te komin jippini ko musaddiqan ene gonɗini lima ma'akum ko wonde mon to banggue tawreta gonɗine min qabli ko adi an nuɗu misa nde min melsitta wujuhan jeese mon gonta caggal fana ruddaha min dutta jeese ɗe ala adabari ha e cagle mumen aw nala anahum walla min kuɗaɓe min momtaɓe min battaɓe baaɗi tugue bamɗi tugue kamala annano min momtirno ashaba satti yomiraɓe asede hono yimɓe wuuro aylata min battirno ɓen masalan baaɗi ni min battira ɓe noon kamɓe ɓeɗo soɓe gulnen qur'an wa kana sarani noon amrullahi ñawore allah mafuulan koko gollete nde aya o jippi
Allah wi gomɗine qur'ana so ɗum ala min mbatta on baaɗi walla jeese mon ɗe min mbatta ɗe ga son gona jojo min ƴetta jeese mbatta ga nde Abdoullah ibnu Salamin nani ɗum ay o yettoyimo tan o diiri o ari omo wonde hunde e maɓɓe kamɓe yahudiyankoɓe o yetti o wi ya rasulallah wa ma kuntu ara an asila ilayka hatta yatahawwala wajhi ila qafaya o yimi sikkano mboɗo yettoma so wona ewa yeesam ngo artire caggal sabu hulde o wi Seydina Oumar jangi oɗo aya e Kaabul ahbar Kaabu gore wiide ya rabbi amantu ya rabbi aslamtu makhafata an yusibahu wa'idaha sabu hulde ɗum hade masalan o ndeɗo sappore yande makko andi elle aya o ko sarɗi wonno kamɓe fof koɓe waddunoɓe malde ɓe jaɓata Allah ɓe jaɓata qur'an ɓe gomɗinta nelaɗo Allah Allah wi so on gomɗinani mum mi watta on baaɗi joni Abdoullah ibn Salam woodi ɓe ardi jeeɓi Allah tan kadi woodi sarɗi ko soɓe jaɓani kamɓe fof haade woodi jaɓɓe tan heddi ɓen mbayi somarade heddi ɓe ɗum haji ɓe kamɓe fof wattede baaɗi inna allaha lamdo Allah la yaghfiru o yafotako an yushraka bihi nde o rendinte e makko ko wona kanko kono wa yaghfiru omo yaafo kam ma duna zalika ko wona ɗum fakkatuji liman yasha omo haaji yaafade wa man yushrik billahi kala mo rendini Allah ko wona Allah kan kadi tara on kam fefidima isman bakkar aziman mawɗo alam tara bela yiyani ila alladhina fewde ɓen yuzakkuna ɓe enen jakka anfusahum koye men anani yahoɓe ne laɓɓina koye men mbiya nahnu abnaullahi wa ahibba'u minen ko ɓen ɓiɓɓe Allah minen goni yiɗɓe Allah Allah wi walaysa al-amru bi tazkiyatihim wana ɗum woni laaɓal wana laɓɓinde hoore woni laaɓde ala bal ɗaccu kay Allah kay yuzakki kañum woni laɓɓina o man yasha omo haaji wiide ko ni mbami ɗum waɗanimo noon waɗanma noon ko Allah laɓɓinta neɗɗo wona neɗɗo laɓɓinta hoore mum ɗum kay so goto fof kay wiyata kene moƴƴi won biyo ko bon ni ɗum kay o tappini sa wi ka moƴƴo wiya ko moƴƴo bawɗa wala yuzlamuna Allah wi ɓe gustantake golle mabɓe fatilan fodde garawel tamorore Allah wi unzur ndara e hawede kayfa yaftaruna holno ɓen pepidorto alallahi Allah alkadiba fenani wa kafa bihi yoni hen isman bakkan mubinan pen aya garo o jippi koye Ka'bu ibn Ashraf e ko nande makko e ulama ul yahudiyankoɓe ulama ul yahudi andi kamɓe ulama ul yahudi en nde rasulu sallllahu alayhi wa sallam ari Madina ɗon ɓe konno nde nelaɗo ari Madina kamɓe yahudiyankoɓe ɓe fodde capanɗe jeeɗiɗo e maɓɓe jalti Madina pay Makka ɓe jeehi hatta qadimu makkata haɓe jetti Makka fa nasalu ala abi Sufyan ɓe jippi oɗo gorko wa ashabihi e wondiɓe mum fa ahsanu masawahum ɓen kottiɓe moƴƴi masalan ani nde koɗumu maɓɓe aywa masalan summa qala lahum Abu Sufyan e wondiɓe mum mbiɓe maga turidun holko jiiɗon onon holko jiɗɗon fa qalu ɓe mbi nuridu harba Muhammad kamɓe yahudi en koɓe mbi min jiiɗi ko habde Muhammad wa nagdi ahadahu e min gadodirno e makko min pirta fa qala Abu Sufyan wa ashabuhu Abu Sufyan e wondi mbi la na amanu an yakuna hadha makron minkum min kolaki ɗum ɗo ene wawi taw ko feere e mon tan taw jiɗɗon ko hodade min oɗon punta min nde wonno yahudi en ko foɓɓude anje kefere dewo jalan ay yahudi en ko añi kefere dewo jalan ko Abu Sufyan nde ɓe mbi ɓe jiiɗi ko habde nelaɗo Allah ɓe firtude aadi ni moɓe gadire nelaɗo Allah Abu Sufyan wi min kolaki e wawi taw gonno koye puntude min fa in kana ma taquluna haqqan fasjudu li hazayni sanamayni so tawi ko kalɗon koko gonga ngare cujjene ɗi jalaŋiɗi ɗiɗi ande yahudi en ki jaɓata ɗum fa faalu kamɓe wele yahudi en ko ɓe jeɗ ɓe cujjone jalaŋ laate uzza summa qala li Ka'bu kanko Abu Sufyan summa qala Ka'bu wi li ya'ti minkum 30 rajulan wa minna 30 itte e moɗon capantato gorko minenne min guitte amen capantato gorko fanal zabu akbadana bil Ka'bati yen takken becce men e suudu Ka'ba fano ahada rabbal bayti gadodiren e jeyɗo suudu ndu oɗo joom Allah jeyɗo suudu o gadodirena makko la najahadanna fi qitali Muhammadin ma en tinno enen pop e habde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam enen mbaɗa tinnare men no foti fof
ngadiren Allah eɗen kaɓa e Mouhammad ثم قال أبو سفيان لكعب نعم أبو سفيان وي كعب إنك امرؤ تقرأ الكتاب أن كان كيودو جنغودو دفت نعم ونحن أميون منكم منهم بنيبه هاي غوتا إذا من غندا فأينا أهدى سبيلا أنا أم محمد نعم هول من هاي أمن قرب فيودي دين ومن قرب فيودي دين ولا محمد قال كأبو بيمو أعرض علي دينكم حالنا دين من مبطل فقال أبو سفيان لكعب أبو سفيان لكعب نحن ننهر للحجيج سيم بنغري حجود امن بران امن جلوج ونسقيهم الماء سبدم دي امن جرنب ونقري الضيف امن كوتا هوب ونفك العاني كلا دهادو امن كبردم ونسل الرحم امن جوكا اندمت ونعمر بيت ربنا امن غورتنا سود جومي امن وندوف به امن بانغو اسوده ونحن من أهل الحرم منكم من يمبه حرم ومحمد فارق دين آبائه محمد وفي دين بامو وفي دين بابرامم والحرم وفي مثلا مكة وقال الرحمة تجي أندم وديننا دين أمنو القديم ونقويل ودين محمد حادث دين محمد وكسب فقال كعب جابر وي أنتو والله أهدى سبيلا تودك دونك ونبوري فيود دين والله ونبوري فيود دين على نجيبين أودا يقال الذي ألم ترى بلا أيان إلى الذين فيود بين أوتوا ركنوب نسيبا جدل من الكتاب تبنج دفتر يو يؤمنون بالجبت يو بمون إني كويته مثلا جلان نبيني والطاغوتي جلان نبي طاغوتي بيدو جنبه هانغانديكو الله دانغنيكو الله هرمي يو تشجوني جلانيج وني يهود ينكو ويقولون ببيان للذين كفروا بين هافرين بمبيدو من هؤلاء أنن كي أهدا أنن بري فيود من الذين بين آمنوا قم إنو بأل أنن بري بين فيود سبيل الله الذي أولئك حال بدي كونغ أولئك الذين بينغني بلعنهم الله بالله ومن يلعن الله كلام الله نون فلن تجد له نصيرا أدنيان تادم كدو ولت أم تشوني لهم ما توني وادني بنصيب جدل من الملك إلام ما تون كو بنجوغي الذي ولو كان سبن جوغينوما إلام الله هون فإذا أون سها لا يؤتون الناس بن دوكتا يمبه بن نقيرن فود غارويل تمرور سبا قوري مابbe satawi ko neddo jogino yurmen wallahi hokkata net tay tan ko yimbe be jogino top en kebata tay tan ko yimbe be jogino ilam wallahi en kebata ndeke ilam wana neddo jogi ko Allah ndeke to wana neddo jogi ko Allah so Allah tan jogi mo jogaaki o wawa rokkude am daccuni yahat suduna nasa ebe kaasido nelaaɗo Allah ala ma atahumullahu ko Allah rokkiɗu men min fadlihi e ɓuural mum ɓe mbiya nelaaɗo Allah sanna ko annabi sohlirtano rewɓe ɓe mbi noon Allah wi keɓe ɗayɓe tan sabu fagad atayna wallahi min dokkino Ibrahima ala Ibrahima kori Ibrahima hono Moussa e annabi Dawuda e Souleymana min dokkino ɓe kay alkitaba ko wiyete deftere wol hikmata e annababa wa ataynahum min dokkiɓe mulkan laamu aziman mangu kono hatta eɓe ndesi fa kanani Dawuda ay Dawuda joguinoɓe capanɗe jeenayyi debbo Souleymana ne joguinoreɓe ujunere hakkude dimo e korɗo fa minhum ene maɓɓe noon man amana bihi ene yahudiyankoɓe gonɗinɓe nelaɗo Allah wa minhum ene maɓɓe noon man sadda on ɗurniɗo anhu ga nelaɗo gonɗinani wa kafa bi jahannama yoni jahannama kay sa'iran kuɓɓugol e dow maɓɓe inna alladhina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe bi ayatina e ayaji amen Allah wi sawfa nuslihim min nannuɓe naran jeygol ɓe cuma toon kullama nadde jata kala nde ɓendi juluduhum guri maɓɓe ɗi Allah wi so guri ɗi ɓendi kooñi min ñorta ɗin guri ɗum woni baddalnahum min gostitanoɓe juludan guri gayra ha ko wana ɗin Allah wi so tawi guri baɗaɗe maɓɓe ɗi seɓe beddama e jeygol so guri ɗi ɓendi tan min ñortat min gadda nguru kesu pul beele kadi ne ɓeydo welde warada annaha tu'adu fi sa'ati al-wahidi 100 marratin wiyama kala kefero e nder so naati jeygol e nder goto nguru ngu ene changer laabi temedere bal warada annaha tu'adu fil yawmi al-wahidi nyalawma goto nguru ngu ene changer 70,000 marratin capanɗe jeeɗiɗi ujunere lawol nguru ngu ene changer
o warada joli gari anna bayna mankibay hakkunde balaɓe keefeero wiyama masiratu salasati ayamin lirrakib ene yarane balɗe tati wonande baɗɗiɗo ngeloba hakkunde o keefeero taktete tagodi ngoɗo walabo e ngoɗo walabo sa ummima waɗɗima ngeloba ummima ngoɗo ne jettoɗa ngoɗo tako woni balɗe tati mbete jeygol daña ko ñaami tawi kono mbaɗen ni tan jeygol darmittako koma ɓuttiɗine tan hulɓino seeɗa nde wela ɗum ko taw ko mushri'u jacciɗo o warada anna dirsul kafiri o wi ñiiƴe keefeero poti mawnude ka uhdin kono hayre uhdin no foti ni no ñiiƴe makko mbayi mawnude wa galzu jahdihi tiine makko nde tekkeri masiratu salasata ayamin tinde ɓuttitgol muɗum ene yarane balɗe tati kanko keefeero mbeɗa jeygol ne daño ko tahmiti Allah wi waɗirni ko liya zuuqu beele ɓe meeɗa al azaba lebte inna allaha lamɗo allah kana serani azizan o polɗo hay hunde o ronkani wadde hakiman ñeñuɗe tago mo walladina amanu ɓen ɓe ganda enen gonɗini allah wa amilu sali dutti golliji moƴƴi sanudkhiluhum mamin nannuɓe jannatin guese tajriɗe ene daga min tasi lesmaɗana haru cali soɓe naati o khalidina keɓe hoddirnaɓe casal fiha toon abadan ha ceyi allah wi lahum fiha ene woni to aljanna azwajun suddima mudahharatun laɓɓinaɓe piilabɓe kala ko defiri a yaltata e mumen wa nudkhiluhum allah wi min nannaɓe zillan ɓuɓri ɗi ganda zalilan ndumedi ndi yaltata ndi nattata o nangue ala saka itta ɓuɓri ndi iwata inna allaha allah noon yamurukum allah ene yamira on antu addul amanati on tottu koolaɗe ɗe kolno ɗon holko woni sababu o ay o jippi koye gorko goto wi ousmane bun alhatal jahmi min bani abdiddari wa kana sadinul kaabati kanko koye renanoɓe kaaba o jeeya falamma dakhala annabi sallallahu alayhi wa sallam nde annabi o naati makka yawma fati ñalawma fathu makkata nelaɗo allah naati makka aghlaga uthmanu babal kaabati uthman soki damal kaaba ngal wa sa'ada sadha o ngabboye dow bildi nde wonno o wonano julɗo on saaha ousmane bun dalhata no wona ousmane bun affan ousmane uji ko tati ousmane bun dalhata e ousmane bun maz'un e ousmane bun affan ay goɓe jiida e goɗɗo on oɗo ko ousmane bun dalhata o joguino coktirɗe kaaba ñande nelaɗo naati makka fathu makkata o soki suudu kaaba ndu o ngabboye dow suudu to nela sallah sallam faɗalaba rasulullah sallah sallam al miftaha nelaɗo wi coktirɗe gadde coktirɗe suudu ndu goto fo wi ala goto fo wi kañum jogaki ɓe mbi innahu maa uthman ko uthman bun dalhata jogui o ɗuliba minhu wiya noon addu coktirɗe fa aba o sali wa qala ɓe mbimo mbeɗa anda o ko mouhammadou o ko annabi allah o wi a law alimtu annahu rasulallah amnahu almifta so mbaɗa andi ko annabi kam mi hattama cogde sa yi mboɗo sali tottemi cogdi komi anda mi famani tawi ko annabi ha mi anda ko lamɗo tan ari ɗo en suudu kam mi tottata ɗum seydina ali wimo totta o sali haaji junggo makko falawa ali ibnu abi talibin yadahu seydina ali o haaji junggo ngo ha wakkiti caggal hepti coktirɗe wa fatahal baba udditi damal wa dakhala rasulullahi nela sallah sallam naati suudu ndu wa salla fihi rak'atayn o juule suudi he darɗe ɗiɗi falamma kharaja nde o yalti sa'alahu l abbasu an yu'liyahu l miftahu li tajtami alahu sigayata baba abbas o wi nelaɗo allah tottir ousmane bun dalhata coktirɗe ɗe beele jeenaje garannoɗe ko heɓanno hen ko beele o heɓa ɗum wasadanata ko renanno ko o jokka jergol ngol nelaɗo noon wayno ɗeɓɗo salade ni allah tellini ay o allah wi inna allaha yamurukum allah ene yamira on antu abdul amanati yo on tottu koolaɗe sa holnama huude a tottama a humti haajuma tottit jomum a faye dawde guese itti jindangu luɓima sa arti nawtu ala fewna galle luɓima masalan gasirdi a asi a gayni totti inna allah yambugo antu abdul amanati kala ko luɓaɗa sa gayni nawtu ɗum woni nunɗal allah wi noon nelaɗal joni noon fa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aliyan an yarudda almiftaha ila uthmana wa ya'tazira lahu o wi seyna ali rutto naw cottirgal ngal tottoyamo mbiya yo yaafe ko gañoɗa kañoɗa junggo makko
ففعل ذلك سيدنا علي والإدون فقال عثمان أكرهت وآزيت ثم جئت ترفع porsuɗaami lornuɗaami garɗa jooni wiyami yaafo seyna ali wima aha sa yimɓoɗo wima yaafde wona aya ummide laqad anzala llahu fi sha'nika qur'anan allah jippini e gueɗe ma qur'an allah wi min tottiti sanno wona ɗum min kam aɗa kami hulani bone ma wa qara alihil ayata seyna ali janggi aya o e makko fa aslama o jaaɓi allah ñande hen fa kana al miftahu ma'ahu coftirgal ngal woni juuɗe makko ila an mata haw maayi fa dafa'ahu ila akhihi shaybata o totti shaybata bunɗa halata on jogui ha tara ana ha ñalawma hande o wa darga daro koye koreji makko woni suudu cottirɗe suudu kaaba ko juuɗe makko woni ha yawmal qiyamata allah wi wa ida hakamtum so oɗon ñaawa bayna nnasi hakkude yimɓe allah ene yamira on an tahkumu yo on ñaaw bil adli nunɗal allah wi yamiri on yo on totti koolaɗe o yamiri on so oɗon ñaawa yo on nun inna allaha allah ni'imma ya'idukum taare ko allah waajorto on bihi mum tawde allah waajorto ma ko sa luɓama ya nawtu allah waajorto ma ko saɗa ñaawa ya ñaaw goonga taare ɗum inna allaha ni'imma ya'idukum bihi inna allaha lamdo allah noon kana o seerani sami an ko nanowo ko haala basiran jiyowo ko golla ya ayyuha alladina amanu hey moɗon gonɗinɓe allah adi'ullaha ɗoftuɗe allah wa adi'u rasula ɗoftuɗe nelaɗo allah o ulil amri allah wi on ɗofto anani ɗoftoɗe jomiraɓe alhaaliji minkuɓe mon so ñamiri on yo on ɗofta allah ɗoftoɗe hohoɓe mon seeremɓe walla laamɓe julɓe noon wona laamɗo keefero ko laamɗo julɗo so yamirima ko moƴƴi ɗofto ceerno so yamirima ko moƴƴi ɗofto so yamirima ko moƴƴani woppu mi ala hen ceerno taƴ enɗam mi ala hen wat ko boni mi ala hen woppu julɗo mi ala hen mboɗo yinma mboɗo yiɗi julɗo mi woppata julɗude mi woppata julɗude mboɗo yinma mboɗo yiɗi kala julɗo sa yoppu woppani tawi ɗum yaltintami laawol ngol yomi yaltu oto mi natte maggol ni acce laawol ngol wiyata noon so tawi tan mi woppani kaari tan a ɓoorima an jeygol naw mami mi ƴettu kurso mi tappa e yeeso mane kay fima mi yaha mi wurde a lasima ha ƴasaɓe a yaltindemi ngol a jeeya ka jeeya ka yaltinta kam mbiɗo ɓorma e lawol fof feni ceer a wawa an a hunde ka andaɗe ɓoorini anda aɗa ɓorni saka ɓoora mo ɓorna anda aɗa ɓorni a ɓornanimi an ka délégué tan mimi ka délégué hay huuɗa wonani ka délégué tan mi jaaɓi mi naati gasi a wawi yaltindemi kees o ko kees sa fiyi tan aɗa hen sa fi aɗa yalti ni foti mboɗo waɗa laasi wasifa so a yalti ala sem tan kay nde wadde ko tottuɗami ko an jeeyi koko jeeyiɗa tottuɗami ko jeeyi ka jeeya kay a yaltinta kam hen faami de aɗa ɗoftomo de e dow gonga mbimo ulil amri minkum dey taw ko gonga de ɓe jomima so yamirima ko weeli Allah wat ko weeli nelaɗo Allah wat so yamiri ko wona ɗum mi ala hen lalti kay haydar fa in tanaza'atum so on luurodiri fi shay'in hunde farudduhu dutte hunde nde ila Allah fewde to Allah Allah ko deftere mum so en luurodiri payento ɓurana joni ñen ko laaɓi war rasuli payete nelaɗo Allah nde o wuuri nde namdo ɗen so tawi o yeehi dutte defte makko ƴeewen toon seɗen jiiya toon poften ko luuriɗe fof ko yimɓe mbaɗani noon tan kaari wone gonga kaari wone gonga en duttake gonga tan sen dutte gonga joni jen gonga payento ɓurana walla payento defte nelaɗo Allah gasi ko tawɗe to fof gollen ko tan goppen jenawa juman in kuntum tu'minuna billahi tawde kay oɗon gonɗini Allah wal yawmil akhir oɗon gonɗini ñalawma cakkitiɗo zalika ruttade e qur'ana zalika ruttade hadis nelaɗo Allah khayrul lakum ɓuuri moƴƴande one luural wa ahsanu ɓuuri kadi yode ta'wilan duttorgal wa nazala aya garo o jippi ko lam mahtasama yahudiyun wa munafiqun andi nafiqe ko julɗo ene luurodiri e yahudiyanke yahude on kefeero kam ene jaɓi ene irri kono naafiqa wi ko juuɗo joni ɓe luurodiri fada a naafiqa o wi ngare ñawdi en to kaaba bunil asraf
ha ñaawa hakkunde maɓɓe yawde en ko wiyata min de koto nelaaɗo Allah sa jaɓi yawde ko kaafi kefeero naafiɓe noon wi koye nelaaɗo Allah wondi koto yiiɗa ñawdede nelaaɗo Allah yawde min faami koto nelaaɗo Allah oya mo naafiqo wi o ko yahudiyanke omo andi on so tawi yenama jaɓat yahudiyanke ne andi nelaaɗo Allah so yenama jaɓata yawde wi jeeto nelaaɗo Allah o wi ala jento to kaaba ɓe jeehi to nelaaɗo Allah nelaaɗo ñaawiɓe ñaawi noon goonga ko yahudiyanke jeyi o ñaawi yahudiyanke o naafiqe wi mi jaɓaani jehe paatede Oumar ɓe ngari Seydina Oumar ɓe ñaawi Seydina Oumar ñaawani yahudiyanke o yahudiyanke o wi ko ɗum ɗo nelaaɗo Allah ñaawno o wi noon o jaɓaani Seydina Oumar wi naafiqo ko no wini a yehi no nelaaɗo Allah jaɓaani garta e am o wi o wi cabboɗe kam tan seeɗa mi ara joni joni tan Seydina Oumar naatti nder galle yaltini silama taƴi daande naafiq o wi min ni ñawranmi caliɗo yamirore Allah e yamirore nelaaɗo Allah ni meɗɗa min ni woni ñaworam ñande no wiya Farouk ñande wi Oumar al Farouk a ñande no wiya noon ñaawi gonga seedi gonga e fenade gade cekke jogoma eyyo o Oumar sendi gonga e fenade ɗum tagi summiyel Farouk bisimillahi anani Allah wi alam tara beela ayyani ila alladhina fewde ben yasamuna be enen ngaajo annahu wonde kañumen amanu ko gonɗinɓe bima unzila ilayka ko jippina e ma enen ngaajo enen gonɗini ɗum wama unzila e ko jippinano min qablika ko adima enen gonɗini noon mbiyata yuriduna ƴewɓe muyata ko an yata ha ka munde ɓe ñawdoyte ila ɗaguti fewde oɗo kefeero pewɗo waqad umiru teɓe jamiranoma an yakfuru bihi yiɓe jeddu oɗo ɓe mbiyano ko roɓe gondu hefere ko ɗum ɓe jamirano wo yuridu cheyɗan cheyɗani noon muuyi an yudillahum ko majjindeɓe dalalan majjere bayiɗan woɗɗude gonga wo ida qila lahum seɓe mbiyanama ta'alaw ngare ila ma anzala llahu feede ko Allah jippini wo ila rasuli ngare peewete nelaɗo la ñaawa hakkude mon ra'aytal munafiqina jiya nafiqe ɓe yasudduna ene palo an ka gama sududane palagol fa kayfa alhaali hol alhaali fa kayfa alhaali holno ɓe mbaɗata ida asabathum musibatun so tawi musiba heeɓiɓe ko wayno lepte bima qaddamat ko saabu ko ardinno ɗum aydihim juuɗe mabɓe to banggue keferu e goofi summa ja'uka on saaha kamɓe ɓeeɗo falatanoɓe gama ɓe gara e ma yahlifuna billahi eɓe gonda ɗo Allah ɓe mbiya in aradna wallahi minen kay min muyani e ko min ñawdoyte ko wona an ko min muyani e ñawdoyede banggue goɗɗo illa isanan so wona maslaha wa tawfiqan e kawrangal tan wona hay hunde min muyani so wona jam tan wona haydara Allah wi ulaika alladhina ko ɓeeɗo goni ɓen ya'lamullahu ɓe Allah andi ma fi qulubihim ko wone ɓerde mum to banggue naafiqako Allah wi fa a'rid anhum ɓurnoɓe wo idhum wajoroɓe hulɓinirɓe Allah wo qul lahum haal anani da haalanɓe fi anfusiɓe nder mabɓe qawlan konngol baligan ngol ganduɗa ko battingol haale mabɓe konngol ngol mo ganduɗa so tawi a haali ene battine mabɓe haal gufɓe mele ɓe goppa kefiru wa ma arsalna min rasulin minen noon min meeɗani nelirde nelaɗo illa li yuɗa aso wona ha ɗofte bi idnillahi yamirore Allah walaw annahum id zalamu anfusahum sanno kamɓe julɓe ɓe nde ɓe tooñi koye maɓɓe nde ja'uka ɓe garema an nelaɗo Allah fastahfarullaha ɓe imsino Allah ɗo maɗo an nelaɗo Allah sanno nde ɓe mbaɗi ko boni nde ɓe ngari ko ɗo maɗo an nelaɗo Allah ɓe imsinima ɗon so ɓe imsinima ɗo nelaɗo Allah wastahfara lahum rasulu nelaɗo ne imsinanoɓe to Allah nelaɗo waɗata intervention mo wonani nelaɗo Allah wawa wadde intervention wawi tefande komo ala bakkat joguiɗo bakkat tefata ko ma koloɗa tefore neɗɗo goɗɗo wona ga ko gonɗa moƴƴo fof ga tefata a wawa tefoyta ko lakarata a hoolima a waɗanama hanga a yeɗanama a woppanama a waɗama leseyla a yalti a darima ɗa a yananama ɗo kam ko aljan tan paaɗa ɗo aɗa wawi tefde kono ga nelaɗo Allah tan jogui on de garat kanko tan wawi tefande yimɓe ɗum tagui wirdoɓe ɓe ko nappata ko wirdoɓe nappata ko ɗum ɗon ɓe nappata ko funtude nelaɗo Allah ɓe gaɗa gownirde hakkude e Allah hakkude mabɓe Allah nelaɗo ɗo gownirde
ɓe mbaɗi nelaaɗo ngownirde wona gaynako hokka ɗum capannayyi pour wownan ma beyel ma ene jofa ne jofta ɗum nelaaɗo ko ngownirde hakkude juɗɗo e Allah Allah ala mo yiɗi aduna he ko ɓuri nelaaɗo Allah kadi nelaaɗo Allah ala bakkaat kamɓe wirdoɓe ɓe se ɓe jooɗima eɓe mbaɗa wasifa ɓe kuccodirat ɓe jooɗo ɓe gona e darodirde ruhuji ɗi malaikaji taaro ɗumen so malaikaji taarima yimɓe ɓe malaikaji wiɓe kam holko mbaɗata ɗo ruhuji jaabo min pay koto Allah yoɗon mbawi fayata Allah ɗon mbayni hewde bakkatuji tan ɓe mbi auzu billahi mina astahfirullah al azim allazi ɓe gona e wadde guiri yallah eɓe mbaɗa Allah guiri yallah Allah wimi yaafima joni noon Allah yaafima kono eɓe gata ɓe jahana e nokku joni e belnoro Allah nelaɗo Allah ɓe mbaɗa salatul fatihi e Allah ya juula e oɗo nelaɗo Allah e Allah ya yurmo oɗo baɗo ni eɓe mbaɗa ɗum e mbaɗo ha wona yedde capanɗe joyyi tawa kadi Allah yaafima Allah yurmima weltanimama kadi kamɓe nelaɗo Allah kadi jaaɓi wadde intervention jaaɓi yadde mabɓe so tawi nelaɗo Allah ardi mabɓe ene yaade mabɓe ɓe manta ɗum eɓe jetta ɗum Allah welama nelaɗo Allah welama ha ɓoyta mbiya seydina Muhammadou Rasulullahi tawi gona wadde la ilaha illallah ɓe gari hadara Allah ɓe jettima Allah gandi nelaɗo Allah nayi ɓeto Allah aha anani so nelaɗo Allah nayi ɓeto Allah ɓe jettima ɓe gona wadde la ilaha illallah seydina la ilaha illallah ha wawi seydina Muhammadou Rasulullahi alayhi salamullahi se mbaɗi noon tan ɓe gona ɓe mbiya koote gade annoraji lowama mabɓe paate leydi noon koote noon hankkante seɓe mbiya paate leydi joni malaikaji ɗi paddo ruhuji ɗi to paaɗon oɗon gandi kollunoɗon ga min gandi kay holi on allahumma salli wa sallim ala ayni rahmatir rabbaniyat ɓe gona sifade nelaɗo Allah ko ni wayi hat paate leydi ɗum ɗo woni walla wannahum isdalamu anfusahum jawuka soɓe mbaɗi ko boni yoɓe garema tan an soɓe garema tan an a yafnotoɓe sa yafnima Allah yaafo gasi baɗɗo ko boni fof koto nelaɗo Allah yahata sa yiɗa Allah yahata Allah ne woɗɗi Allah e neɗɗo no goɗɗodiri Allah wi koko waɗi barzak hakkude neɗɗo e Allah koko waɗi hakkude makko e ma wonko waɗi ɗon wonko nelaɗo Allah won diranteɗo hada oga kuura bonnude oya kuura nelaɗo lombi ɗon so oya ono foori kuura Allah ono foori oga ne waɗi léger oga noon so tukkima e oɗo ɗi mbawa yadude so on ko ama yallaw Allah e neɗɗo goɗɗodiri ceerto ha wonde so neɗɗo murtat kono sa murtade a yeddata ɗum a murtat tan noon a murtat ɓe fastahfirullah walaw annahum sanno kamɓe yimɓeɓe idzalamu anfusahum nde ɓe tooñi koye mabɓe an nelaɗo Allah ja'uka ɓe garema fastahfarullaha ɓe imsino Allah ɗo maɗo koɗo nelaɗo Allah imsinte on saha wastahfara lahum rasulu nelaɗo ne imsinanoɓe nden so nelaɗo waɗaniɓe noon la wajadullaha maɓe tawa Allah tawwaban ko jaɓowo tuubu e wonandeɓe rahiman jurmotoɗo nden Allah yafoɓe kañumne bisimillahi fala wa rabbika Allah wi mi wondiri joome la yu'minuna ɓe gonata julɓe kamɓe yimɓe ɓe hatta yuhakkimuka fima sajara baynahum ha ɓe ñawno kala ko jilli hakkude mabɓe ɓe ñawnoma an nelaɗo Allah ɗon ɗo neɗɗo ñawde sene ñawde wona ñawore nelaɗo Allah ñawdete o wona julɗo sa dañi ñawore hoto yaatu kefeeru Allah jaɓata ɗum Allah wi ko yaya to al diine ka julɗo fata julɓe kono sa yi an wooka inde nde an booka sa yeehi to an wooka nde an booka an wooka kanko ko booka kono andi kay an booka tawde jawdi ma yahat naña kadi bakkat jawdi ma yeehi a dañi bakkat a faami fala wa rabbika mi wondiri joome la yu'minuna ɓe gonata julɓe kamɓe yimɓe ɓe hatta yuhakkimuka haɓe ñawninoma an nelaɗo Allah fima sajara baynahum ko jilli kala ko jilli hakkude mabɓe summa la yajidu tawa kadi ɓe tawata fi anfude nder mabɓe harajan ɓittede sa ñaawi hakkude mabɓe taw cikkittako mimma qadede ko ñawɗa o yusallimu ɓe jebbiro ñawore ma taslimane jebbilgol walaw anna katabna alayhim Allah wi so tawi min bindi e dow mabɓe min parli e dow mabɓe holɗum so min parlino e dow mabɓe an anittulu anfusakum min mbi mbare koye mon so min mbino noon a wikhruju min diyarikum walla min parle mon yo jaltu galleji mon hono min banno bani israil en Allah wi kamɓe yimɓe ɓe wallahi ma faaluhu ɓe mbaɗata ɗum
illa qalilun so wana seeɗa minhum e maɓɓe walaw annahum faalu so tawi kamɓe ɓe mbaɗi ma yu'azuna bihi keɓe mbajora ko holko ɓe mbajora ɗoftade Allah ɗoftade nelaɗo Allah la kana khayran lahum ɗum ɓuuri moƴƴante ɓe wa asadda ɓuuri ananide tidde tasbitan e tabitgol e tahqiqan li imanihim wa idan seɓe tabitino Allah wi la ataynahum mamin dokkannoɓe min ladunnaga amen ga ajran jobdi aziman mawdi wala hadaynahum mamin pewnannoɓe siraɗan lawol mustaqiman poccigol qala ba'du sahabati yogay sahabaɓe mbi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kayfa naraka fil jannati an nelaɗo Allah holno min jiranma aljanna wa anta fi darajatil ula an aɗay darajuji towɗi wona hano asfalu minka minen ko lesma min gonata minen min gonta ko Burkina an gone a wasin toon holno min jogori yirudema aljanna ma ko wasin toon minen aljanna ko Burkina Faso walla Gambi an holno min jogori yirudema an Allah wi wa man yudi illaha kala mo ɗofti Allah war rasula ɗofti nelaɗo Allah fa ulaika ɓen kay ma allazina gonda koye ɓen an'ama Allahu alayhim ɓe Allah nemini e mumen minen nabiyina ko wayno annabaɓe wo siddiqina e gonɗuɓe e limanagu men wo suhada e waranoɓe e jihadi fi sabilillahi wo salihina e moƴƴuɓe ko wona ɓen wo hasuna noon moƴƴi yooɗi ulaika ɓeyde rafiqan certodiral ɓeyde comme ça certodirman mahatan moƴƴi de ha ɓe kay koye mon tan gondata andi yimɓeɓe aljannaji potani wona hen aljannaji no pamirta ko banjuli tan woni hen aljannaji no pamirta ko maison de balance ko Washington joni noon nelaɗo ko ɗin wonata eywa kañum e Seydina Aboubacry en koye ɗin wonata eywa ene jogui yimɓe noon gona hedde banjuli en kono kam fof ko aljanna kam ene serti tan kono fof kam ko aljanna tan kono président ji mbay sertu ni noon aljannaji ɗi mbay sertude joni noon o wi kala hen jiɗɗo yiide goɗɗo on so haqqille ma yiiɗi yiide mbiɗa haɗa min ndi kam joni hafat kam min de mi yiyan ɗum tan jiyamo sa wi hafat mi yiyan ɗum tan jiyamo tan tawa aɗa daara hafat daara ma tawa hatta hafat woni ko wuro ko to woni to an ko ga gonɗa hay goto yiyata goɗɗo on hay goto ummata koye place mum wona hafat ne tellone tawma wona an aɗa ngabbat tawoya hafat ala ko sa yiiɗi yiidemo tan yiyanmo gasi i ƴeew tan télé wona ɗon jiiya Ronald do ene haala to farais Amérique naji président o ene haala to jiiya ɗum tawde woni e nder suudu ma i ko ɗon woni wona to woni kefere wawi wadde ɗum saka Allah wona ko neɗɗo te wona hay julɗo ko neɗɗo te hay julɗo wonani waɗi ɗum saka Allah zalika al fadlu ngal ɗo ɓural de minallahi kota Allah wa kafa billahi yoni Allah kay aliman wonde ganduɗo ya ayyuha alladhina amanu ehe moɗon julɓe khuzu nangue hidrakum dentogol mon e añɓe mon fanfiru o wi dunje peewe hare subatin oɗon anani certi a winfiru walla jeehe dunje jami an oɗon dendi fofo mbaɗe so jiiɗi certon jahon so jiiɗi ndendon jahon wa inna minkum ene mon noon la malla yubaɗɗi annaɓe ene neeɓa so mbiyama yo ngar jaaha haare ene neeɓa ene mbasa yaade fa in wala in asabakum fadlun noon de fa in asabatkum musibatun so tawi on jeehi jihadi on dañi toon ko wiyete musiba holko wiyete musiba julɗo haweede julɓe poolama piyama kala kanko naafigue mo yahano o wiya an amallah qad an amallahu aliyya koni min de Allah moƴƴani kam iz tuma lam akun ma'ahum de mi wondane mabbe shahidan boɗo tawa min de mi yetti Allah mbarde mi yahani jihadi so mi yehino jihadi mi warde no mbardani yow Allah wi oɗo kaalowo ka haala ka an ko woni fi cikkata lam yakun baynakum wa baynahum mawaddatun cikkata alano hakkude ma e makko yiɗodiral jiɗodiral hakkude mon onon julɓe ɓe e oɗo naafigi cikkata ɓe meeɗa yidde on ni wala in asabakum fadlun so ɓural heeɓi on yani on kawi minallahi to Allah to la yaqulanno o wiya yaha laytani hananinomi kuntuma ahum mboɗo wonde mabɓe
hani no boɗa tawande hare nde nde fa afuusa mi malde fawsan malal aziman malngal ni firde ni tawi firda ni ɗemata sa reggodiri aaji ɗe deggodiri ni haala ka yahata so wala in asabakum fadlu min allahi nden ka allam yakun baynakum nde fewata fal yuqatil fi sabilillahi yo haɓe e townude diine allah alladina no ɓen yashruna ɓe ene gosto alhayata duniya gurdam aduna bil akhirati al akhara suɓiɓe lahara e dow aduna ɓen yo kaɓe jihade fi sabilillahi wa man yuqatil kala mo haɓa fi sabilillahi e diine allah fa yaqtul walla fa yuqtal o maayi o wara aw yaglibu walla o fooli o wari allah wi fa sawfa nu'tihi oɗo mamin dokku ɗum ajran jobdi aziman mawde wa ma lakum onon julɓe ɓe holko heeɓi on la tuqatiluna on kaɓetake fi sabilillahi e ɓocci e diine allah wal mustada'afina e ɓoccidde looɓe min arrijali e looɓe min arrijali to banggue worɓe wonni sa e rewɓe wol wildani e cukalon mbaɗon feere ɓocci ton ɓe ngara wonɓe makka ko looɓe mbaɗe feere ɓocci ton ɗumen habasahumul kuffaru anil hijrati heefereɓe dumbiɓe toon kadi ɓe yaltude wa qala ibnu abbas abdoullahi ibnu abbas radiallahu anhuma yo wili allah wane makko kanko e bammakko oy kuntu ummi minhum ɓe allah haali ɗo looɓe ɓe min enen koye ɓen min jeeyno allazina no ɓen yaquluna ɓe enen mbiyanno ene nodda mbiya rabbana joomi amen akhrijina yaltin min hadihi l qaryati e ngoɗo wuuro makka alzalimi ngo ganduɗa ko toñgo ahluha koreji mum wuuro ngo makka ngo ganduɗa yimɓe wonɓe hen ɓe ko heefereɓe ya yaltin min ɗo kamɓe wonnoɓe toon to makka looɓe ɓe ronkuɓe yaltude ɓe nayeɓe cukalon e rewɓe ene jiɗno yaltude gona wiide joomi amen ya wallu min jalta ngoɗo wuuro huɗama waja allana waɗan min milladunka ɗoma waliyan mo ene hettana min fiya kuuji waja allana waɗan min milladunka ɗoma an allah nasiran kaɗo walette ya waɗa min ballo Allah jaabi duwawo ɓe newnani yoga maɓɓe yaltude heddi ɓe goni toon ha nelaɗo Allah yeehi alladina no ɓen amanu ɓe ganda ene gongdini Allah yuqatiluna ɓe ene kaɓe fi sabilillahi e diine Allah walladina kafaru hefere ɓe kam yuqatiluna kaɓete fi sabili ɗagude koye lawol seyɗani aha julɗo de haɓete koye lawol Allah kono kefere kay lawol seyɗani Allah wi faqatilu kaɓe ɗe kaɓe awliya ash-shayɗane wallidiɓe seyɗane kaɓe mabɓe taglibuhum polonɓe li quwwatikum billahi saabu Allah sembinde on inna kayda shayɗani hay peeje seyɗani e dow julɗo kana laatima da'ifan ne lohi hay hunde ala ko wawi alam tara beela yani ila alladina fewde ɓen qila lahum ɓe ganda ene mbiyano kuffu aydiyakum cuure juuɗe mon hoto kaɓe hefereɓe andi hefereɓe sahabaɓe ne woni makka ɓe ɗaɓɓino yidde habde e hefereɓe Allah wi nangue juuɗe mon hoto kaɓe mabɓe joni wa aqimu salata hoto haaju wonde hadde mabɓe ñimne julde ha tabita taw wa atu zakara totte asakeje Allah wi ne ɗum ɓenni falamma kutiba alayhimul qitalu nde farla e mabɓe hare ida fariqun deke yo jiya fedde minhum e julɓe ɓe yahsawna nasa eɓe kula hefereɓe ɓe ka khashiyatillahi neɓe mbayi hulde Allah ni neɓe kuliri Allah ni yew ñande hen ko noon ɓe kuliri hefere kamɓe wiyatno ɓe ɗacce ɓe kaɓe aw asadda qaswata khasiyatan ɗaccuni kamɓe neɓe kuliri hefere ɓe ni ɓuri tekkude ɓuri tiide e neɓe kuliri Allah wa qalu kamɓe hulɓe mayde ɓe mbi rabbana joomi amen lima katabta alayna al qital holko bindirɗa e dow amen hare lawla akhartana ko hatma nemnanamin ila ajalin fewde lajal qaribin mallingal Allah wi ɓul wiɓe mata ul duniya dakmitagol aduna ɗum hewani qalilun ko seeɗa battande fof ko gasde wal akhiratu ay aljanna noon hayrum ɓuuri moƴƴande limani taga wonande kulɗo Allah wala tuhlamuna Allah wi ɓe gustantake on gustantake e golle mon fatilan fodde gabbelne fodde garawel tamarore ɗum noon jeehe kaɓe ɗe fa jahidu kaɓe e mabɓe ayna ma takunu gande kala ɗo mbawɗon wonde so dow huɓere so dow so nder terrasse so suudu turdu so boowal mbalɗa yudrikumul mawtu ma mayde taw on toon kala mbawɗa wonde ma mayde tawe
walaw kuntum fi burujin hayso gonɗon koye étasuji musayyadatin ɓamtaɗi hayso ko étasuji towɗi mamayde ŋerƴi on toon tella ɗon wa in tusibhum so tawi heeɓiɓe kamɓe yahudiyankoɓe hasanatun nema ɓe dañi moƴƴere e yaajede nde garɗon madina onon julɓe ɓe yaqulu ɓe gona wiide hadihi min indillahi o nema de ko Allah rokki min kamɓe yahude gona wiide noon wa in tusibhum sayyi'atun so tawi bonandeji keeɓiɓe ko ene kokke ene jarabuyaji e ñawuji nde nelaɗo Allah e madina ɓe yaqulu ɓe gona wiide hadihi ɗeɗo ɗo bone e ɗe kiiti min indi ko ummi koɗo ma an Muhammadu gila garɗa emen min dañi bone ɓe gona wiide noon ɓol wiiɓe kullun ko moƴƴi ko e ko boni ko pop min indillahi ummi koto Allah wona min famali haulai il qawmi holko heeɓi ɓeeɗo yimɓe ɓe ganduɗa laaya kaduna ɗeɓata yafqahuna famde hadisan yewtere so haalama ɗeɓata hay famde Allah boni ɓe muddiɗi Allah wi ma asabaka an neɗɗanke ganda kala ko hemma min hasanatine moƴƴere fa min allahi ko Allah addanma wa ma asabaka min sayyi'atin kala ko hemma e bonande e jarabuyaji ganda fa min nafsika bonande nde iwri koto ma to bone o woni ko an waɗi ko boni ko ganduɗa Allah yiiɗa nandudemo jeygol o adda bonande nde o waɗema o ƴeewa sa muñi o yoɓoyma ɗum laakara wa arsalnaka Allah wi min nelima an Muhammadou linnasi wonande yimɓe ɓe rasulan kanelaɗo wa kafa billahi yoni Allah sahidan ko seede wonde ko kañum nelma Allah ne yanayi ɗumana jiɗɗo fo yo yeddu man yudi ir rasula kala mo ɗofti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam andi o wi kala ko hemma koto ma rasulu sallallahu alayhi wa sallam yumma Aisha wi o wi ma min muslimin yusibuhu wasabun wala nasabun wala shawkatu yushakuha o wi kala julɗo ko heeɓi ɗum to banggue masalan anani de ñaw wala nasabun wona to tampere wala shawkatu wona hay tuppere walla giyal yusaku ha en yuwamo wa hattal qida usisa in alihi hayso ko paɗe makko omo yahanno e lawol tan taaƴi illa bi zanbin so wona taw won bakkan mbaɗɗa hayso faɗo ma tan a yahala faɗo ngo taaƴa andu won bakkan o mbaɗɗa Allah noon yaafota komo so wona taaƴa faɗo ma faɗo ngo taaƴa giyal yuuma tan jooɗa gona e huttude paama won bakkan mo mbaɗɗa Allah waya fade sona giyal ngo yuuma kala ko dañƴa to tampere kala ko dañƴa to lor andu ko won bakkan mbaɗɗa Allah dema ɗum a faami de a faami ɗon ɗum tagi jimo o wi talazzalil alama munzu anta muskimi wa in tamtahani fa huwa indi sana'i o wi ene welimi musuji tumane ñawnuɗami nde an Allah sa ñawni ko mbaɗa welto wa in tamtahani sa jarribo mama mi ñawuji ɗi fahaya ɗum ɗon sana'i un ko golle endiɗo am ko min waɗi kala ko jarriboɗiɗami e ñaw ko min waɗi goɗɗum ala ɗum noon mbiɗa muñi mbiɗa welti hen woni wa arsalnaka min nelima linnasi wonande yimɓe rasulan kanelaɗo wa kafa billahi yoni hen Allah noon sahidan wonde ko seede kanko nelma man yudi ir rasula kala mo ɗofti nelaɗo Allah faqat aɗa Allah on ɗofti ko Allah sa ɗoftima nelaɗo Allah a ɗoftima Allah nde wonno nelaɗo Allah sa ɗoftima wiyatama yawat ko boni mo wiyatama yawat ko boni kay sa ɗoftima ɗum tan ko Allah ɗofta faami woni man aɗa'ahu fagal aɗa Allah wal ma'ana haythu sabatat risalatu bi sahadatillahi ittadaha min zalika wonde Allah kañum neli nelaɗo Allah ɗum kay Allah feññini ɗum holɗum o wi o feññini anna man aɗa'ahu fagal aɗa Allah o wi kala ɗoftiɗo nelaɗo ɗofti ko Allah nde ko wadde gasi firti ko o watta ko boni wona wa man tawalla mo runkiti ga nelaɗo Allah fama arsalnaka alayhim min elanima e mabɓe eywa hafidan ka denowo golle mabɓe bal nasiran ɗaccu an ka jertinowo tan wo ilayna amrahum koye amin woni yamirore mabɓe fanu jasihim minen goni yoɓoɓe ɗum ɗo ko adidi jihadi telloto wa yaquluna kamɓe nafiqeɓe so tawi anani ida ja'uka amarna da'atun anani laka amruna da'atun laka soɓe garema an nelaɗo Allah nafiqeɓe ɓe mbiya
ko jamirɗa ko da'atul laka ko ɗoftare wonandema Allah wi fa ida barazu seɓe jalti min indika ɗoma yew bayyata walda da'ifatun fedde min hume naafigeɓe gayra alladi taw wona nden hunde taqulu mbiyanno hunde nde mbiyanno ɓe mbasa wadde ɗum seɓe jeehi ɓe mbaɗa goɗɗum wallahu Allah noon yaktubu kanko woni jamirowo yo windema yubayyitunaka ɓe mbaldata Allah mi wi ma yamir yo winde e kayitaji ɓe joɓi ɗum fa a arid anhum ɗurnoɓe wa tawakkal ala allahi wakkilo e Allah wa kafa billahi yoni Allah wakilan boyleteɗo fiyakuji afala yatadabbaruna alqur'ana ko haɗi ɓe miijo ɓe tesko qur'ana walaw ɓe ganda walaw kana min indi gayrillahi sanno qur'ana umminoko ko wona Allah la wajadu fihi maɓe tawi e qur'ana ikhtilafan lure kathiran kewɗe sanno qur'ana umminoko ko wona Allah maɓe tawi lure ha heewa wala noon wona ɗum wa ida ja'ahum amrun so tawi arema ɓe yamirore nelaɗo Allah wi jeehe kaɓoyɗe aha minal amni ummade ko wayno masalan ballal aha awil khawfi walla poolgu seɓe pooli walla ɓe poolama yew asa ubihi ɓe gona e saktuɓe kamɓe naafigeɓe so tawi ɓe nani andi nelaɗo hen saji ne nela to wasa yaade so neli yo yimɓe ɓe jaa jihadi o heddima kanko nelaɗo Allah so tawi julɓe ɓe poolama toon tan kamɓe naafigeɓe ɓe nana tan ɓe gona e haalde wuure e bandiraɓe waji ɓeyde poolama waji ɓeyde piyama kadi ɓe gona e haalde ɗum wuure he so tawi kadi julɓe ɓe pooli ɓe gona kadi haalde waji ɓeyde pooli ɓe gona e sattude wuure he Allah wi ida ja'ahum amrun so tawi are mabɓe kamɓe ɓeɗo naafigeɓe yamirore minal amni ummade ko wayno hoolare ene mbiyata ballal awil khawfi walla poolgu ene mbiyata kulol asa ubihi ɓe gona e sattude ɗum kamɓe naafigeɓe Allah wi walaw radduhu seɓe duttino khabar o ila rasuli fewde ene laaɗo Allah wa ila ulil amri minhum fewde e jomiraɓe alhaaliji joom peeje en koyno mawɓe sahabaɓe ɓe koyno seydina Oumar en seydina Ali en seydina Ousmane en seydina Aboubacry en eyde ɗum de ɓurno moƴƴude law sakatu anhu hatta yahbaru bihi ha ɓeɗo kabri la alimahu ma andu ɗum annanide alladina no ɓen yastanbirunahu rewintoɓe andude ɗum ɓe ma ɓen gandu taw wona minhum eɓe ummade nelaɗo Allah walla ummade e sahabaɓe Allah wi walawla fadlullahi aleykum sanna tan wona ɓuural Allah e dow mon onon julɓe ɓe wa rahmatu e yurmede muɗum e moɗon lattaba'atumu sheyɗana onon julɓe ɓe ma on ndewanno e seyɗaneji on ndewanno e seyɗane fima ya'murukum bihi kala ko seyɗane yamirta on ma on mbat illa qalilan so wona seeɗa Allah wi faqatil haaɓe fi sabilillahi e diine Allah la tukallafu an a defaka illa nafsaka so wona hoorema an goto hay goto a defaka so wona an goto aha hoto himman hay goto kala caɗiɗo jooɗo an ya rasulu sallah sallam wi wala fa innaka maw'udun bin nasri Allah ene fodan ma sa yeehi ma haw la tukallafu illa nafsaka wal ma'ana dasir fi sabilillahi wala tanzur li kaslihim haɓe diine Allah hoto ndar ngamele mabɓe haala kawnika alhaali laatade an noon gayra mukallafin illa nafsaka a wona defaɗo so wona hoore ma fala yadurraka mukhalafatuhum lornataɓe lundugol mabɓe wata qa'uduhum joɗogol mabɓe anirguitade ga haare wa qad kana rasulullah sallah sallam fi shiddati harbi nelaɗo kala no haɓira la yatagayyaru wajhahu abadan yeeso gonana weddo daroɗo sa bawlinta yeeso o looɓani o mettani yiide bal kana yata bassamu o moosat izaka wala yaktarisu o tikkata o mettinta bimo lagatil a'dai ɗum tagi busayi musfirun yaltaqil katibata bassaman ida ashamal wujuhul liqa o wi yeeso ngo ganduɗa ene jalba yaltaqil katibata omo hawray konuji bassaman ngo ganduɗa yeeso ngo ene moosa ida ashamal wujuha so tawi ɓawlini jeese alliga o kawragal so tawi kawrugol jees go fo yeeso mum wi kurum kanko yeeso makko wonta ko wedda daroɗo famide asallahu ya wa hardidil mu'minina hirjin julɓe ɓe yeɓe kaɓe asallahu yama jo Allah an yakuffa usura ba'sa hareji allazina na ɓen kafaru yedduɓe Allah wallahu Allah asaddu kanko ɓuuri sattude ba'san hare min mabɓe wa asaddu kanko ɓuuri sattude tankilan leptugol nden ne haali ka haala elaɗo wi walladi nafsi bi yadihi mi wondimo fittanan wone juuɗe mum o la akhrujanna wala wahdi mami yaltu hayso ko min goto yama ñande heno yalti o yalti e capanɗe jeeɗiɗi baɗɗiɗo kono ko jicci kam o yaltide ujunere temedde joyi
bisimillahi ko noon man yasfa kala mo tefi hakkunde yimɓe safa atan tefoore hasana tan moƴƴere hawrude sharia Allah yakul lahu nasibun o jog o wonanamo gueɗal jobdi min ha e ko woni sababu ha moƴƴi ko neɗɗo nana tan an ha fas e alusi ko wadduɓe te beldani te kadi ala fof feere wawade wadde haɓe beldita hakke mabɓe bonodirta tan neɗɗo yahato ha fas kanko Abbas tan o araɗo ha fas ɗo o jooɗo gonone yewtidde ha ɓooya o wiya an ha fas an minani elli ka baddo alusi ngay alusi kay ko haare bonde ne kay mi badde min kay ko waɗimi koye aduna mi wawa weldidde makko e aduna hay aliou kay wona ko mi anda lakata kay wona aduna kay min belditta Abbas wi ɗum noon hawnide an noon hakkude mon ne hawnide min noon ñanden aliou si emin jewtiɗo ɗo galle bumuyiɗo emin kaala o wi hafad kam omo andi kam hafad ala mo foti yidde mo kadi kanko haalaji ɗi o haala ma ñande heddi fof ko moƴƴi kala kam ko moƴƴi kam ñande mi nani omo haala ma min de kam ko nanmi wi kam ko kam dal min kam dal mi wawa welde mi nde gandadi ne hawni minen kam tawanoɓe fof kam ene nani kam ñande hen ko haale ma ko neɗɗo kam wawa haalde ɗum ɗo e neɗɗo taw yiɗa ɗum kam gasata o wawa hayso wima ko bonini ganda kam ko woni nder ɓerde makko wona ɗum omo yinma tan aɗa andi dos ma ustoto tension ma muntunoɗo tello seeɗa o yaato aliou si o yettode mum yo aliou si an minen haaɓe hafet ani yan ɗum de ne hawni yan hafat ko wima ñanden ko noon o holɗum i ñandene min jooɗiɗo ceer boarɗo hen hen ko konguɗi moƴƴi seeno haale ma o wi an kay jama o gaddotoɗomo toon ala o wi te kadi jama ka aɗa toppitika aɗa waɗa ni aɗa waɗa kaɗa tan dal ko moƴƴi o haala o wi a wi o haalan aliou si tension usto o jooɗo o howata galle makko kanko Abbas o jooɗo ha wela ha ɓuuwa seeɗa o ara wiya ha min joni jinmi ko mbaɗa feere bellita e aliou si min yiɗa kaɓon saabu neɗɗo ko wiyanma ko ego ko nanmo wima ko neɗɗo wawi widini neɗɗo mo yiɗa ɗum min kay mi salaki weldide makko woni ko wino no ñande tan mi mettinta ɗum haab tan ha ɓurti kono min mi salaki weldide makko o yata aliou si kadi o haalan ɗum ɗum aliou si min kay mi saltaka weldide makko min kay ɓoyi weldidema ayi ɗo goto mo foof fooɗono en teɗono weldide goɗɗo on ɗo son jettini on belditat te kadi son belti ko gonga e mum kadi wonata saabu goto fof wonko nani ko nanani oya dani o wi ɗum oɗo wi ni ɓana o nani oya wi o wi ni an kadi gasi allah wi alay saago o daña baraji wona sa tefi hakkude yimɓe moƴƴere ha yimɓe ɓe ko hamnoɓe belditi a woni sababu a dañat baraji woni man yasfa safa atan hasanatan kala mo tefi hakkude yimɓe tefore nde ganduɗa ko moƴƴere hawrude sharia yakul lahu nasibun minha wodanamo hen jobdi o heɓata hen jobdi ha timma o man yasfa on mo tefi safa atan tefore seyyi atan bonde yakul lahu laatanomo kiflun gueɗal to banggue bakkar min ha e ko rendiniɓe ko jaaha to hafas mbiya aliou si mbiya hafas jewta ha ɓoyta mbiya min noon kam ñanden ko nanmi aliou si ne wima ko min ka ñanden ko Allah tan surtimi seyɗani min ko nanmi o wima ñanden ko Allah tan surnimi seyɗani kono ɗum muusi kam ceero metti kam kono noon mboɗo ñagorima Allah noon koto wurtinmo deƴƴu tan neɗɗo kala ko waɗi koye mum artata min mi haalan tan ken musidade enen ken sehilaɓe mi yiiɗa tan nande huude ko ma kadi min kan jinno tan ko haɓede ni tawa ana mi haalananima kono mi haalama tan pour ndentoɗamo neɗɗo dal so wayama ni aɗa wawi renta ɗum saabu sirani neɗɗo o dal famani kono noon hoto wultinmo noon ɗatti hoorema tan o wima ni o wima o haalta kala ko boni ko ganduɗa ene mettanno neɗɗo o haalay ma o wi aliou si wima andi han ganda heewi o fayata aliou si o jewta o waɗa taya jewta o kaala ha ɓoy o haala kadi kankone o wiya kadi o haala ha aliou si ha fa ñanden min kay galle Allah surtanimi seyɗal ceerno seeɗa ƴettoju makko ko wima ko min ɗum ɗo neɗɗo dal min neɗɗo so wini neɗɗo mi wawa wona neɗɗo ni julɗo ni wiyatani neɗɗo o fota wiide ni kadi aliou ne heewa dag son kawri jama aliou nana darma ene darduma ko biɗo aliou kadi o wultini aliou an deƴƴat tin hoto wima hoto holluma wonko nanɗa e makko deƴƴu tan soɗa wiya ko min haalti tin deƴƴu
aliou deƴƴata wiyata ko giɗo mum deƴƴa anne kay mbiyata aliou ko giɗo ma kan deƴƴa on tintodirani aliou ne yahay jama tinata tan ha waɗani wutte mum tan o waɗani wutte mum tan mema wutte ma walla waɗani yaɓɓuma seet tan mbi an a ƴewtama jaɓatami ko i an koni i an ko mettuma ko onon ko toon wonata ko mettuma ko toon mayata min noon ko mettuma ko toon wonata ɗum onon guiteni ko ɗum waɗi mbiyata onon dawon ko wona hakkude ko wona ɗum mi o kayne andi ko mettuma ko toon mayata so ɓoyi ɓe ka taw an waɗi taw haydara mbaddani toujours e babiraɓe mbaɗ noon taw hay hunde ala ko waɗi ko taw ko ni tan neɗɗo wirtoma tan loggo wuttuma tan kangueɗa taw ko on ko fuɗɗi on ko nanɗa taw a wona gonga kala mo rendini yimɓe ɓe ko law kiflu mina wa kana allahu serani allah ala kulli shay'in kala huuri yo hunde muɗɗi tan koko dotta hunde fof allah koko dotti jawtata wa ida huyyitum so on calminama bi tahiyyatin calminali so neɗɗo wima assalamu aleykum fa hayyu calmitore ɗe bi ahsana ko ɓuuri moƴƴude min ha e ko winoma ko wona wi assalamu aleykum wi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh fami de ɗum woni bi ahsana min ha awrudduha so ɗum ala mbiyama yo aleykum salam deƴƴe inna allaha allah noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde hasiban ko dottuɗo kala hunde en joguiɗo haaɗi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗon haɗon fa yujazi alayhi allah yoɓamo wa minhu raddu salami tuttugol salminagu en mbi masalan ko farilla ko fardu kifaya ko hussati sunnatul alkafiru sharia noon hertini salmitade kefeero walla salminde kefeero wal mubtadi'u baɗowo bida gonɗo e wadde dam en cokki en a salminta ɗum wal fasigue salmintake wal muslimu ala qadil hajati nonne gonɗo yaltoyde sa salmintima ɗum on waɗɗaki ɗum salmitake o man fil hammami gonɗo e duusu salmintake wal akilu gonɗo e ñamde salmintake falajibu radda alayhim hay goto maɓe ruttata sa tawi neɗɗo ne yaltoya salmini ɗum oto ruttu mo wondi woni kanko yo jokko haji makko hadanka naskaɗo gonɗo e tarodde salmintake gonɗo e ñamde salmintake fasigue salmintake kefeero salmintake wa amma noon ɓeeɗo kamɓe fof en añaɓe dutti salmin so wona ñamowo o hatta wadde ñamowo o so tawi a wi ɗum assalamu aleykum omo yo aleykum salam kam a salmintama noon ɓuuri moƴƴo mbasa salmindemo kono sa salmin waɗɗimo ruttude kefeero ne kay so tawi wima alaykata bonjour gasdi ala noon so tawi ko anglais o haali kala ko haali ko walla ñukula sadakallahu l alim ade salat al fatiha